في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التي يجبني كذبات نفر بكون دكار كم فوهر لاو الله ebo taabo dumane taabo cakkine ko e mon har halkuye ko marɗon nafre to wiigo moɗon on acci jihadi man on dillan ha mbo'itinoyon gese bo ɗum cakkingo moɗon ko e moɗon nder halkuye yani darane diina man kan luttuɗum bo Allah cenno wiyete keƴowo ɗum wiyete sababu jippago kam amma na bako caaliɗen nande woore nande ɗiɗi kala nde aya man jippi gam sababu keeriɗo kam fuu ɗum ɗo man lafadu mana kam ɗo huuɓi hokkugo tiiɗal har laawol Allah ceniɗo nuddira diina Allah man ɗum to ɗum ɗon dari yimɓe ɗo nafragal jihaare majum ɗo darani ɗum kanjum man ɗum darganawal e to yimɓe geɓake ɗum bo ɗum halkuye na halkuye goto walla ɗiɗo geɓiɗo halkuye ummatore fo ka ɗum ƴewnago jihadi man ɗum none ɗuɗe nde jihadi bi silah kana wala jonta ɗo kan amma jihadi man na none ɗon daltiɗe dariɗe garago tiiɗa dow nafrugo gal lawol Allah man nodda ɓiɓɓe adama en man ɓe nasta dow lawol ngol silmu man ngol lawol ngol jamman ɓe handititgo ɓe nulgo dow maɓɓe yimɓe ƴewnotoɗo ɓe hardina Allah cenɗo waajo ɓe jooɗo hakkude maɓɓe julɓe bo kakkilana ɗum darano ɗum yarata ummatore julɓe nden lettinde ɓe julɓe man ɗon kamɓe man ɓen bo daawa man ɓe godi haaji e maka ɗuɗɗum koɓe acci a islam darago dow majum noddira yimɓe e majum wuƴƴitina ko wonni her ummatore man ɗum fuu to ɗum ɗaɓɓiti infaq de ko yimɓe mari ɗum ɗaɓɓiti nafrugo ko yimɓe mari fo ɗum nartan nder anfiqu fi sabilillahi to ɗum yimɓe daranake ɗum Allah cenɗo barkiɗinana yimɓe teddina yimɓe e to yimɓe busti ɗum jawake ɗum jeccititako e majum bo ɗo bo ɗum halkugo sakkingo ko e yimɓe he nder halkuye Allah kam no yangitirta yimɓe noon e ɗuɗɗe yimɓe giɗa hunde yimɓe giɗa foftoru hen suɓa ɗum dow wallitirgo diina Allah ceniɗo Allah cenɗo jippina talakaku jippina soyde foftoru haɗ yimɓe enen kadi ko hani kam manaji ɗiɗo ayaje ɗe lugginima manamaji seeda so natta daren man ɗum hakkude jihadi lattiɗo mo balmi o tan ɗum mi foto la kala ko walliti diina Allah pat ɗum darganawal ha julɓe ko yeebi diina Allah bo fuu ɗum halkuye ha julɓe wa ahsinu mbone inna allaha yuhibbu lmuhsinin Allah cenɗo yiɗɗi wonoɓe nafre har ɓowanago Allah mbo'inane Allah ceniɗo jikke Allah cenɗo lutinanan on ko dokkoton ɗum lawol mako ɗum ko dokkoton gam Allah ceniɗo ɗum mbo'inane Allah jikke Allah lutinana on ɓura majum wa ahsinu inna allaha yuhibbu lmuhsinin mbone Allah cenɗo o yiɗi wonoɓe wa atimmu lhajja wal umrata lillah timmine hijjore be al umra gam Allah ceniɗo dewal hijjore be dewal al umra dokkengal bannogal hokkirte dokkongal bo gam Allah ceniɗo bokkon ɗum be ihlas zamane uji calinoɗina hijjoje majum caɗɗum no en wodi sheikh woni janginanno min o yiɗi hollugo o jaaɗo hijjore nde ɗuɗɗum o nuli ɓi ko ɓeɗo jooɗi ɓe yimɓe o nuli ɓi ko waddanamo kuufiyana ko ba hifinere waddanam hifinere am nde gartirnomi hijjore am arande ko na holi noon o jaaɗo hijjoje ɗuɗɗe kadi wakkati man namoy fuu heɓatan o yaha yaha hijjore to nden ɗum woodi bana ɗumanago seeɗa no har wakkatiji man woodi bana ɓantorago be majum to kadi la mbaɗe ɗum gam Allah kijji kijje gam Allah ceniɗo to mbaɗi umra bo mbaɗe umra gam Allah ceniɗo laɓɓinane Allah cenɗo al umra moɗon be hijjore moɗon to itmamu man o hasiri ɗum be manaji ɗuɗɗi hokkugo ɗi waɗa jahangal ngal hijjore be ngal al umra man bila haaje goɗɗo duna an yasubahuma shey um mimma huwa mahdur ta jillana ɗum be haaje goɗɗo hunde wonde ko latti hunde man bo nde haɗa nde
kanu kanden kam do tongirdum bima huwa mahzurun to wondo hunde de goddo wadi to mi yehi hijjore man walla al umra man mi hibbinan kazajum bo daji dum jilli o kanden wadata hijjore man be al umra man labanai Allah cendo anniya kam mi yahan mi wada hijjore amma foti bo to mi yehi ton mi sodan kazajum walla mi yahan hijjore man misalo to mi yahan nokkuda kazare bo dum jahangal am kazawal bo misalo diga hijjore to mi dilla no fu to lattake ni kewtina dum bawo hijjore man dum na dum kada dum kam dum battidinta har lattago hijjore man de Allah cendo walla al umra man ka Allah cendo amma imam sufyan as-sauri kanyu wi itmamuhuma an takhruja lahumu la li ghayrihi timmin go hijjore be al umra man gam Allah cendo don guttuna do adi kanji din tan a sobnata kugal gongal be maji a wutan jangal hijjore tan a wutan jangal al umra tan do den a wutanake a timmini hijjore man be al umra gam Allah cendo yama bo itmamu man kala gotal fu mbadana dum jahagal hijjore mbadana dum jahangal fere mudum jaha kijja to a warti mbadana al umra bo jahangal gongal fere mudum jaha mbada al umra wa bihi qala qala ibn habib fa in ukhshirtum to on paddama on badi jahangal hijjore on jahoyi amma on karminake bo goddo yehi jahangal hijjore o harminake amma o faddama o hadama yottago har nokkuje de hijjore man wadate her mudum hadama yago makka to hijjore bo dum nokkuje keraade de wadate de wadata ke toy fu goddo wadi anniya mare hoci ihram ihsar wadi dum inna faddorama be konnejo hadi dum shalago bako annabi sallallahu alaihi wasallam de wari o harmini o wari her makka man o wadan al umra har hudaybiya don be paddimo hefere makka kadi mo nastugo to foti faddego man latto be nyawbo goddo harminake o wari ha o nasta makka man o faddorama be nyaw nyaw ndisnugo o wawata yottoyago ton wasilaji bana zamanu hande bo foti wasilaji man jottaki di bana har hande men do dum memu yaymo ande kana be ambulance be dalilaji na nyawdo man to harminake man kanna fana dum der hakkilo makko be ko cerno be jambe dufna mo be doggina mo be jaramo arfa masala to toni latta ke wasilaji di man fudi ngakkiti do famashtai sara min alhadi to ihsar wadi woni do modon ko hoyi dum woni hadiya to wodi ko hadiya ngata gu sogguno yadan no makka man to goddo hirsanga hirsa hadiya man e dakto hirsa kati to dakta ke hirsa hadiya mudo lotto fu chakati wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadiyu mahillahu tata labe ko e modon ha to hadiya man yottake mahillu maga to mahillu maga man nokku goddo man dum an nokku goddo man fadda do to goddo kada do nastugo makka man ta ha o nasta ha der mahillu maga ya o nasta ha haram makka man o hirta ga o kanga miskinen haram kan to kanko be hore mako hebay yottago makka man kana kanga bo min babbi awda nga hebata yottago makka man babbi o hirta ga ha mahillu maga ha nokku o hirta o fadda man do ma faddi hado imam shafi imam abu hanifa tan wi atan nokkuma gaman kam sai ha harman to hirsugo annabi sallallahu alaihi wasallam har hudaybiya do hudaybiya man do bari haram faman kan ni e kam hirsa dakto annabi sallallahu alaihi wasallam da wari ha hudaybiya man badi mufawada be yimbe makka man be cali few few be dungano mo onasta makka man o wada al umra o lotto o huca madina wakkati man makka man o mabbitaino dum to o wi sahabo en mako kirse kadi be dakto be kirso be kirsa be teddini dum jeedi tirube wala goto nder mabbe ma wi jimmi nangi hadiya dan kirsi o jinno nasi sare bayi nasi sare o nasti gal yingi gal jihare o jippi gal koreji mako kanna dum haladde non o wi dum kore mako ummu salma da ko biini mi yimbe amma wala bu goto bu kudo Allahu musalma yimo ta wartinan be wolde de to ga yahu e kugal no an kam nangu ngama kisha to nabi sallallahu alaihi wasallam wurti o nangi hadiya mako hirsi bawo dum kadi sabon fadi mi marno be hadiya majin kam fu ko ci hadiyaji mudum en kirsi do to risu fil qardawi yimbe jamimo Allahu mbi wodi ko e mbiata rewɓe kam carweɓe amma ta kuurewe koɓe cettuɓe koɓe cappoto yaɗo ka bofol non
rewɓe bo hakkilɓe nder maɓɓe ɗuɗɓe ɗon carweɓe to on tawi raayu kanduɗo e maɓɓe bo kuura raayu man. Nden on waddi misal on goɗɗo musal ma hokki annabijo sawari wurtake hutinire sawari man e sawari man gonɗo lattino nokkure woore he maji mum. Kam annabijo to wurtake no kadi bo wiɓe kadi bo kirse kirse e kañum ɓeɓe kirsa na amma ya nanngu hadiya ma hirsu an tawolo an ɓe jotta kam ta hirsi ni ɓe kirsan annabijo nanji adiya mu hirsi ɓe fuu ɓe kirsi e woodi rayu bana paaniɗo bana rayu ma faman kana minkum maridan aw bihi adam min rasihi, mo woodi nder moɗon lattiɗo nder moɗon ñawɗo walla bo woodi her muɗum torra har hoore muɗum o laɓi hoore ma fa fidyatum min siyamin aw sadakatin aw nusukin, woni dow maako o hokka fidya suumaago balɗe tati walla bo ñamnugo miskine en jeego walla bo nusuku hirsugo mbaala. To goɗɗo ni woodi ella waɗi o laɓi hoore maako ñawɗo foti hoore man ñaw man ɗaɓɓita laɓgo hoore man torra bo bana to tenɗi mbaɗi har maare pitini sanne mbo foti laɓgo nde. To goɗɗo laɓi hoore man o kam woni dow maako hokkoko fidya har jamanu ihiramu man. To fidya man bo to taariman bo imma o suuma balɗe tati imma o hokka miskine en jeego muddire muddire walla bo o hirsa mbaala, kañum latti kefergal laɓaago laɓgo hoore lattiɗo mo torra lismini ɗum goɗɗo. Ma to o jamu noon o laɓi hoore kam kan hadiya hokkete kadi na suumaago balɗe tati nan ba fa ida amintum, to eto on koolake on ngari her makka wala ko faddi on, on nasti ɓe hoolaare wala konnejo faddi on, on ngari on nasti makka man on mbaɗi al umra faman tamatta bil umrati ila alhaji fama staysara min alhaji, beltinoriɗo ɓe al umra ha waddugo wakkati hijjoore woni dow maako ko hoyi ɗum woni hadiya. Goɗɗo o wari nder lebbi hijjoore bana juldandu o nasti makka o wari nder ammu wala wala kulol o hoyi ihramu maako o nasti makka o waɗi al umra o jooɗake nder makka man toon ha wakkati hijjoore waɗoyi o harminanake hijjoore bo o hijji oɗo o wiyete o waɗi tamattu'u. Tamattu'u man yimɓe men mbiyata hijjugo je ittugo limcia, yani a waddi ɓe al umra a huwi kuuɗe al umra man a nasti makka man a ɗuufake suudu kaaba a rak'i ɓaawo maqama ibrahima a yehi a ɗuuf doggi safa ɓe marwa a meksi gaasa maɗa na al umra timmi, ɓaawa ɗon jooɗake ha wakkati jeetataɓre hijjoore ñande jeetataɓre lewru zilhijja yimɓe karmino to gurtu dillamina o harminake o dillimina man o waɗi hijjoore hitande man kanko o weete baɗɗo tamattu o weltinorake ɓe waɗgo al umra lutta o daktiiɗo ha wakkati ɗum ɗo man hijjoore waɗata. Sakare ko noddi ɗum tamattu o weltinorago man sakare hakkunde daktaago maako al umra man waddugo ha harminorago maako hijjoore ɗo sakayel man ngel ɗo o weltinorake ɓe ko ihramu haɗata. To kanko o woni dow maako kadi ko hoyi ɗum woni hadiya, o hokka hadiya de ko hoyani mo to ngeelooba to nagge to mbaala to mbeewa. Faman lam yajid, mo heɓay hadiya man ba siyamu halasati ayamin fi lhajji wa sab'atin ida rajatu, mo heɓay hadiya wala bawɗe maaga walla bo o ɓe bawɗe maaga amma kanga ngan o heɓay nga ha o soodanga o woni dow maako o suumo balɗe tati. Balɗe tati kam har nder zamanu hijjoore toon o suumotoɗe. Jeeɗiɗi bo to o warti her lesdi maako o suumo jeeɗiɗi tilka asara tun kamila, nda ɗeɗo tati ɓe o suumoto her hijjoore man ɓe jeeɗiɗi cuumeteɗe ɓaawa to o wartoye ma sappo timmiɗiɗɗe ni kanjum latti ko heɓɓata battudi hadiya man. To goɗɗo heɓaayi hadiya man tampi e hadiya man immagal jiya saman imma tampigal jiya heɓgo nga totta kadi warta suumaago man tati man har hijjoore jeeɗiɗi bo goɗɗo suumo ɗum to wartoyi. To goɗɗo foti emi suumoɗe ayama tasriki man awo ɓaawo julde layha man ɗo sappoore man goɗɗo suumo sappo e goore sappo e ɗiɗa wari sappo e tataɓre fotibo goɗɗo harmino diga yeeso yeeso yawmi tarwiya ma yeeso arfa kono harmino masalan to harminake ha joobre to harmino no hijjoore man no joobre man to foti o suumoto kadi o suumo jeegoore jeeɗiɗawre
jeta tabre latto o timminide to ñande arfa jeenayre man do latto o gewdo o sendida har rewgo bana yimɓe fu cembiɗuta dalika liman lam yakun ahluhu hadir almasjid alharam wadgo al umra ɓawo ɗon loro waɗa hijjore her hitande man nden goɗɗo man o wi'e o mutamatti u o waɗi tamattu o hokkan haddiya walla o suumo tati her hijjore jeeɗiɗi to o lorake man mo koreji mum gona har julude hon mettere ɗon mo koreji mum gona har makka ɗo amma mo koreji mum saarem ɗon har makka ɗon walla kore mako ɗon har makka ɗon nder makka man walla bo nder haram makka o kam to o harminanake al umra nder lebbi hijjore man o hokki al umra man ɓawo ɗon o dakterte al umra man o harminanake hijjore oka wala dow mako hokkugo hadiya nden hokkugo hadiya gam hawtugo hakkude hijjore be al umra al umra man bo kañum arti goɗɗo daktake e muɗum ɓawo ɗum waɗi al um hijjore o wurtaki bo ɓawo wadgo al umra mako ɗo o huuci ha lesdi mako o wurtaki bo waɗi jahangal dayingal potal ngal be tifre nde hakkude makka be lesdi mako oɗo lutti er makka man ɗon ko o wurti makka man bo amma lakin o yahay tifre he ande be dede fodde lesdi mako kam masala bamo meɗen to o yehi nder juldandu man o waɗi al umra o joɗake toon amma oɗo immo o yaha madina masalan o yahan jidda o lotto o watta ha makka man o kam o gurtiɗo makka man kam ammana lakin o yahay dede tifre fotande be tifre wonde hakkude makka be lesdi mako oka fu o mutamatti o mutamatti u oka wonde o mako to o hijji kam o hokka hadiya man walla bo o suumo balɗe tati her hijjore man o lotto o suumo bo jeeɗiɗi ɓawa wattugo mako amma gonɗo her makka man walla bo gonɗo her sera makka man har nder haram kam ɓen kam wala dow muɗum en to wondo ɓe mbaɗi al umra nder lebbi hijjore man ɓe kijji bo hitande man nden wala dow maɓɓe hokkugo hadiya wala dow maɓɓe suumago balɗe tati man wattaqullaha kule allah walamu anna allaha shadidul iqab ande allah ceniɗo o sata jangitirkiijo ɓe luutoɓe mo alhaju ashhuru maalumatu hijjore ɗum allah cenɗo wi ɗum lebbi andaɗi nder zamanu hijjore man waɗete man harminante man ɗum lebbi andaɗi kanji latti shawwal julkada be asra dil hijja lewru juldandu siwtorandu be sappo lay haaji ñalɗe capanɗe jeeɗiɗi ɗe kanje latti zamanu hijjore man ɗon ɗon goɗɗo harminanto hijjore wara waɗa yoga kuuɗe hijjore man jooɗo rena ha to wakkati kuuɗeji hijjore man ɗumanake ɗimmata faman farada fihinna alhajj on parli ɗinɗo dow hoore muɗum nder lebbi ɗiɗo hijjore be harminanago hijjore man o lismini hoore mako waɗgo hijjore man be o harminanake nde fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj wooda rafas rafas ɗum boliɗe mbinoɗen fassirteɗe be ko goɗɗo yi muuyata ha debbo muɗum no calinoɗen keña to rafasu ɗum ta ɗum waɗe boliɗe jongitotoɗe hargal jiha kawtal sakko latto kawtal ngal hoore muɗum ɗum ɗo allah cenɗo riiwi ɗum riwgo ɗum ta ɗum wona fewfew man ɗum ɗum na ɗum haggo ɗum gam ɗum waɗa bana siinga nahyu innama ɗum waɗi bana siinga nafyu yo hunde bo to nde riwama tande tawe to on kalminanake hijjore kam wala rafasu wala bolle jongitittoɗe har kawtal wala kawtal man ngal hoore muɗum wala fusuka wala fasikare bo lostago acca wurto acca ɗo wanago allah cenɗo be fewre be baadi be ñoore ko nandi e muɗum wala jidala wala jokkirgol bo ta jokkire bo riwgoɗi man ɗo ɗum haɗgo yimɓe e waɗgoɗi fil hajji yiɗo kam fuu ɗi ngala har hijjore nden kam yimɓe haɗaɓe e waɗgoɗi wama tafalu min khayrin ko kuɗon ɗum woni khayru yalamhu llahu allah cenɗo e mo andi ɗum ko kuɗon nder hijjore moɗon ɗum woni khayru ko kuɗon ɗum nder tana zamanu hijjore moɗon ɗum woni khayru allah ceniɗo andi ɗum yani nden o warjoto on dow maju hassun ala lkhayri bada dicri sharri ɗum solnugo dow khayru ɓawo innugo sharru sharri kam kañum latti rafasu e fusuku e jidalu to ɗiɗo man ɗi kam ɗi ndiwama nden tawi yimɓe mbaɗa ɗi
den o solni har ko haani yimɓe mbaɗa kañum latti huuko kuuɗe hayru, julgo, janngugo Qur'an, jikrugo Allah ceniiɗo, hokkugo mbo sadaka ko nanndi e maaji, ko kuuɗon ɗum woni hayru fuu Allah cenɗo wallan e maajum. Allah warjoto on dow maajum. Watazawwadu, joobne taangoyte her ngendam duña moɗon ɗo ɗum jahangal ngal joobnotoɗon har muɗum ko kuucon har alakhira. Jooɓaare man ndin kayri ndin tawtoy ton har toon. Joobne kuuwe kuuɗe boɗɗe, ma tafalu min hayrin yaalamhullahu, kuuɗon ɗum woni hayru fo Allah anndi ɗum. Nden kan joobne ɗuɗɗine ko jooɓotoɗon Allah windana on warjo on dow muɗum. To on joobnoto bo fa inna hayra zadi taqwa, ɓurɗum jooɓaari ko yoobnete kam hulgo Allah. Goɗɗo yoobnoto yottudeyo har saare alakira hulgo Allah ceniiɗo. Hulgo Allah bo ɗo wanaago Allah har ko Allah umri, daayaago bo ko Allah haɗi. Wattaquni ya ulil albab, kuleeɗam onon jawmu en hakkilooji. Ɗum umrugo juulɓe har kala wakkatiiji muɗum en fuu, ɓe kula Allah, ɓe annda Allah o ɗon anndi yaakeeji maɓɓe, ɓe faggitoo har ɗate hayru, ɓe joobnoo, ɓe jottoroo yeeso Allah ceniiɗo. Ɗum latti wasuyewol kimminiraangol bee muɗum alhajju ashhurun maalumaatu faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala. To woɗe bo ɗon fassira tazawwadu man o, ɗum yoobnanaago hijjoore. ɗum wonnata maana arana man, amma ɓe ko e jusiyeyel pamarel nder jusiyaji yoobnaago. ɓe mbi joobne her hijjoore, mbaɗon ko nguurdo ton ñaamoton nder hijjoore man, yeeso ndillon hijjoore, jogooɗon ɗum jaadon haa hijjoore. ngam ɗum woodi ɗum ɗo ko feƴƴino yimɓe woɗɓe ɗon mbiyanona kadi minon naa min hoɗɓe Allah ceniiɗo her makka, min hoɗɓe suudu maako, na o hokkan min her ton ko min ñaamata. la on hoɗɓe Allah kam, amma joobne joobne jottoroɗon suudu man ko ñaamon. ɗum lettata ɗum bo ɗum ladabu de neɗɗo goɗɗo har rufgo ndiyam yeeso muɗum rookoyo yimɓe na wala ko wiya noon har diina ko sakko goɗɗo wiya bana gonɗo man ɗo tona wiyaka har diina. kala jaaɗo makka kam fuu ta yaada be hunde ko nde, yaadugo be hunde ko nde e majum o ɗum meman tawakkulu maako har Allah. nde o koɗo Allah kam, na Allah cenɗo ñamnan mo, na wala aade man wala e wala kuucitinki taw jihu ba oɗo waray, taw jihu ba oɗo waray ka goɗɗo noon noon kañum on feerna taw jihu majum noon ɗakka ɗum har diina kam ta mbaɗe ɗum. joobne jogue jooɓaari ba jahaale ɗe jaho toon fuu on joobnoto man ni jaangal hijjoore bo joobne. laysa alaykum junahun an tabatagu fadlan min rabbikum, wala dow moɗon gacce ɗaɓɓiton moƴƴere nde iggo e jawmu on har nder hijjoore man. wooda gacce to wakkatiji goɗɗi lattiiɗi goɗɗo wala kuugal ngal lismin ngal ɗum bana kuuɗe hijjoore man, dagi goɗɗo ɗaɓɓitan moƴƴere Allah ceniiɗo. ani wakko to hunde maako o yeeya alhaali maako oɗo harmini, oɗo harmini be lumce ihiramu maako, o yahan o soodoya kuuje ɗeɗo man nufaye maako be majum. to o wartoyi o sotta ɗum o heɓa riba ɗaɓɓitigo moƴƴere Allah ceniiɗo man nder dewar hijjoore man. ɗo man ɗum wooda gacce Allah cenɗo wi, wooda gacce dow moɗon ɗaɓɓiton moƴƴere nde e jawmu on min fablan min rabbi ko moƴƴere nde iggo e jawmu. fihi tarhisu liman hajja fi ltijarati wa nahwiha min alamali allati yahsulu biha shay'un min arrizqi وهو المراد بالفضل هنا ومنه قوله تعالى فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. هوتنانغو يمبه هر فيلغو هر غدو بورنوتي دو بي كودة هجورة ودون در إجرام. فإذا أفضتم من عرفة تؤن غورتك ديك عرفة ون تؤيتك ديك عرفة ون انغرتها مشدلفة فاذكروا الله عند المشعر الحرام إني الله كني دهر جولو دهر متير مشعر الحرام من ده مشعر الحرام نو إنما هر أزح نكور كن إمو يكي مكة من أي من أرفا يسو كن جتو يو دي منا ونكور دون أندر تين ده مشعر الحرام دون يم ده بالتا تو بيتا بباو جلغو شبه زكرغو الله كني دو هاتو نانجي فودي yimɓe acca wala bo ɓurɗugo baɗago fuɗgo nange
yimɓe acca nokkure majum mbaata mina. To kadi to on joofi makka man e on joofi arfa, on ɗon garta musdalifa man inne allah kene mawnine mo kabbire mo cokte dow mangu maako waskuruhu kama hadako e bo inne mo ngam o handake o, ɗuɗɗine innugo mo ngam o handake o. Wa in kuntum min qablihi lamin dhallin, on lattake no yeeso ha allah cenɗo hando on kadi alamaji diina moɗon on lattake no nder ɓerɗen. On anda ko wiyete handitare, on anda ko wiyete tan handitare. Allah cenɗo handiti on har dewe moɗon, handiti on har saniji moɗon bo fuu. Kadi guette mo jikire dow mako, jikirane mo ɗuɗɗum har wakkatiji ɗiɗo. ɗum mambo ko yimɓe goytata, yimɓe ɗo goytana ɗum sanne. Jikrugo allah ceniɗo hen nokkuje man ɗe alhaali bo allah ceniɗo ɗo sembiɗina dow majum. Yimɓe jikira mo e majum, yimɓe jikira mo ngam maslahaji muɗum en kañum en ɓen, ngam o warjoɓe. Seydina Umaru har layi har mina o jippe laymaru mako, o wurto ha yaasi laymaru mako, o habbira o sokta, ngam yimɓe fuu mata ñalɗe majum ɗe. Ɗum ñalɗe jikrugo allah ceniɗo. Kato yimɓe jippake diga ton man jikran allah ha garta ha musdalifa man fuu, jikran allah ceniɗo man. Yimɓe jippoɗon garta mina man, jikran allah cenɗo man, garta ha makka man fuu, jikran allah cenɗo. To gartoyi bo ha makka man bo nder ñalɗe tati majum ɗe ɗo, ɗum ñalɗe ɗe bo ɗum ñalɗe ɗe jikri man. To yimɓe matine her majum jikra allah cenɗo bila kewɗo, enen bo kawten be maɓɓe her nokkuje meɗen ɓawo wakkatiji fuu, jikren allah ceniɗo fuu bo ɓanten sawtuji men har jikrugo allah cenɗo man fuu, ngam goytunoɗo bo fuu e latto goytunoɗo bo fuu ɗumano, goytunoɗo bo fuu siftora. To mawningo allah ceniɗo man mogal ummatore nden fande jikran mo wakkatiji maare fuu nde ɗum ɗon, ɗum ɗon iida, ɗum ɗon waɗe man ɗum. ɗum man wangingo laamu allah cenɗo mangu muɗum, ɗum wangingo bo jeeyago allah cenɗo, jeeyaɓe allah ceniɗo e yankinare muɗum har allah cenɗo. E kala hayru bo fuu dow majum mahi, hayru fuu ɗon mahi dow allah mawnine jeeyaɓe maako bo jankinano. summa afidu min haysu afada annasu, en dikkandaro en ɗo neli seeɗa. ndare nokku yimɓe ndari wastanfirullaha, tore allah yaafuye. Inna allaha gafur rahim, allah cenɗo o jaafo o kinnowo. Afidu min haysu afada annasu ɗo ɓuracinko en, kamɓe ɓe ɗon no ndaro na ha nokku yimɓe ndaroto, kamɓe ɓe cendito. Ɓe darata ko hawtade be yimɓe har arfa, kamɓe ɓe ndaro ha musdalifa, kamɓe ɓen latti jaggantoɓe suudu, kamɓe latti jooɗiɓe her haram. To kadi nden kam kamɓe kam se ɓe cendito ɓe ndaro jihaare, yimɓe luttuɓe bo ndaro jihaare. Allah cenɗo wiya nanan ɗu fi wayi, on fuu ndare har nokku yimɓe ndari. Mangu kam allah on muwonani dewal man bo ɗum wangingo mangu ngungo allah on. Jeeyaɓe kam fuu ɗum jeeyaɓe maako lismito deyde ko o wii, amma har nder dewal ngal wanga ɓeeɗo mawɓe ɓe bo famarɓe, ɗum man ɗum waɗay dewal nden ɗum anniya man wonnoto. To man kana kaa'ida kadi nase har hijjore tan kañum fukaha o en koyi har majum. To liman darake har nokkure ɓurde towgo diini her liyakiɓe ndari, ɗum wonnan julde majum nam wangi walla bo o daro to darake, walla bo ɓe yeɓre wayne en wayne en wayne en, kamɓe ɓen gonata ha nokkure ka dare wonde dow man duttu e bo gonale hafuna wonnan. Se to laddake nokkure man dowre man nde, yimɓe bana wonɓe her less majum ɗo ɗon ɓe ton man bo ɓe liman bo har dow. To kana hollinina ɗum mangu waɗi ɗum kadi, yo nden kala nde ni har ibada ni ɓamto wangina har ɗon yimɓe ɓe ɗum geɓe geɓe wangata wila maana yimɓe fuu ɗum potanɓe kalkalɓe jeeyaɓe allah cenɗo herɓe ndari man ɗo. Allah on ɓe jankinan to on latti laamɗo jawmu fi maɓɓe, kamɓe bo fuu ɗum jeeyaɓe yankintoɓe. To woodi ko wari yiɗi wila maana majum ha sendita yimɓe waɗaɓe geɓe geɓe kam fuu, dewal man ngal wonnoto kadi. wastanfirullaha, kule allah ceniɗo, tore allah yaafuye, tore allah yaafuye. Ndare har nokku yimɓe ndari, tore allah yaafuye bo har boofi moɗon nokkure nde. Ɗum nokkure yankinago ngam rokago allah ceniɗo yaafo boofi, na ɗum nokkure senditago minen min kaza en min daro ha nokkure kazare. Inna allaha gafuru rahim, allah ceniɗo o jaafotoɗo, rahimum o kinnotoɗo. Fa iza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikri.
jay pido yi jamaratul aqaba ufake dawaful ifadaha makka man garto yi mina wakati da on timmini ibada hijjore man jotta kam ko lutti kam fabbugo he mina man badde tati fida jamaroje man kalandere nyalde fu bawo jura to duwete on timmini manasikuji modon inne Allah tani arno kuje man den jikre mono duudi ka dhikrikum abaakum bana inni rannodon babiraabe modon aw ashadda dhikran walla bo ko buri non shaatugo innore arabbe man to be moftake no wakati zaman hijjo e zaman jahiliya no ngari be kijji be nyalde minaman de dum nyalde parno tiral be juko tiral be bado ya jimbiji mabbe ashaarji mabbe be bangta mobbe en fu ngaran doyno bangta lenyol mudum en kambe be kaza en be kaza en be badinoni be badinoni be badinoni to mobbe en bo fu ngaran lenci to bangina wuttudu kormuji leddi mudum en da Allah cendo wi inne Allah nokku innugo babiraabe modon go itteedu innugo leddi modon farngoji modon dum ka itteedum inne Allah cendo mawdo fadkurullah inne Allah cendo mawnine mo kanko tan tiidon har innugo mo man bana be tiranno har innugo babiraabe mudum en walla bo ko buratano ben man tiranno har innugo babiraabe mudum non tirroton har innugo Allah cendo Allah cendo andudo anniyaji yimbe o wi faminan nasi man yaqul wodi nder yimbe biyan do rabbana atina fid dunya jawmu amin hokku min her dunya do amma rokata ko gal jaa alakhirah wama lahu fil akhirati min khalaq wodana mu har alakhirah min khalaqin keda dalle sen do handiti her du'a o handiti zikru gomo e tora gomo o fecci yimbe gebedi yimbe don nuddin do mo man do ko to mo bo har ma ko do tammorto fo amma khairu dunya tan be ngi Allah do waabe banni man be badna kasha goddo to latake hunde de adab itay dum na hokatake dum be dole kanjum fo malahu fil akhirati min khalaq wadana mu har alakhirah gada latti do hasru do torde mu dum roko mum har Allah fu yankinaade mum har Allah fu Allah hokkamo dunya non Allah cendo wi wa malahu fil akhirati min khalaq non ko okam wala namo alhali o wala jadal har alakhira to katto dundam ko don kan na aya man ka ka hibata ko do juddo kan kibbu intiba o timidi do kan na juddo kan no woni fu na nasto aljanna den kan mara wi an gedal har alakhira kadi ko non man woni bo amma juddo wata na hakkilo haya ke ji tordeji mudum roko mum sinkunde mu har Allah do ta wona dunya tan huccita kanjum man dum wonnan hakkunde mako be Allah ya mako dum tampina huccitigo mako gal Allah man gal jiya dunya man mo toroto foroy man o ko den goddo dum Allah kam yidi yimbe dabbitira dum ko latti maw de dira e meden Pakistan en warobe do di hitande go o Arshad nano wete Sheikh Arshad o wari no do wakati en badi ikima en badan du'a o fuddi o limtan da ko do ko to den Allah do ko den Allah kaza do ko den Allah ya fu do ko den Allah kaza do mana maji mana ji alahira ji toro hara gare man e to wodi ko marden haaji ha dunya bo do ko den Allah do ka timiti ni dum mabbe amma limta dum aranu mawdum mawdum kam fu dum rakkatna ma do mudum himmaji kam fu roka go Allah hakkunde yimbe be Allah man har kisnda mudum e mako jago dina yeso e ko nandi e maji Allah no hani jibbe mona bawo don bo dunya bonde her maru yibbe ngeedata har maru yibbe paggitorto boode ngaji man hayru dunya man bo Allah ma bay dammugal mi yibbe toro dum amma lakin na wada hayru dunya man dum latti asli hayruji luttudi di alahira bo latto tokkotodi la hayru alahira man latto asli tan latti horeju bawo don hayru dunya bo latto tokkotodi wa minhum man yaqul Allah cendo wi wodi der yimbe bo bi'an do rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wodi der yimbe wi o bi o jawmu amin hukum min her dunya do bo hukum min her alakhirah bo bo hukum min khairu dunya fu hukum min khairu alakhirah bo ren min bo qina adhaban nar ren min yangata yite ulaika lahum nasibu mimma kashafu da be do kambe latti be wodani dum en gedal har ko be paggiti har ko be kuubi den
torago khairuji ni idi fu khairu dunya man be khairu alakhirah man fu kanjum latti horejum kanjum latti goddo on o hokkete ko o faggiti ko o huwi yani o gedeteedo boodenga dunya man o gedeteedo bo boodenga alahi boddum har alakhirah man o deneteedo bo yanga dayite wallahu sari'ul hisab نعم اولئك لهم نصيب ودني به جدال مما كسبوا هركو به فغيتي وني بودهغا به هوكيتي به جدال هر الدنيا به هوكيتي به جدال بودهغا من هر الاخره به رينيتي به يانغدا الله تشنيدو والله سريع الحساب الله تشنيدو يا وكرسي تيكي جو جياب ماكو دعوا لي اشكر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين الذي جل شأنه ووي واذكروا الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون واذكروا الله في أيام معدودات إن الذي إن نقوم درن يلد لماذا نت أيام التشريق sapo e gore sapo e dawre sapo e tabre wado wuyan be nyende lay haman fu be nyende lay haman sapo de man fu inne alle cendo no fuudi der nyalde de do faman taajjala fi yawmay jawdo der nyalde didi fala isma alayhi wala junuba do mu waman taakhkhara on chabiti do bo ha nyalde tati bawo dun fuddi jippago mina man wata makka bobo fala isma alayhi wala junuba do mako ayamin ma'dudatin man aqallul jam'i kam balde tati inne alla cheni do der nyalde limade de bawo don alla cheni do humpiti wona sardi sil goddo lutta der nyalde man fu to wondo goddo yawi balde didi bawo lay haman woda gacce har maju to wondo goddo sappitake ha nyande tatabre fuddi jippago dum bo wala gacce har maju ni wodi ay bannodo jawando wodi ay bannodo bo chabbitotodo alle cin do wi jawdo wala gacce har mudum wala junuba chabbitido bo wala junuba mashoinde junuba har jawdo be chabbitido man fu limanit taqa har un kuldo alle cin do der hijjore bu man o wadai hunde wurto tirande be do wanago Allah on do wadi hunde wurto tirande be do wanago Allah kanna o lattakina zunuba kan kadon den kulo Allah denti do Allah der hijjore mum o ngam o yawi o jippake der balde didi wala o shabbiti o jippake bawo balde tati man wala ko ni do ma ko har majum wala zunuba wattaqullaha kule Allah cenido dente mo do wanemo dogge acce ko hadi wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun ande herma ko mobeteedo o horshita on kuude modon o warjo on do kuude modon wa minan nasi man yujibuka qawluhu fil hayati ad-dunya ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد الله جنيد أوي ودي نريم mo kongol muɗum to wari yewtete wolwante ngol wawkinoma ngol woɗoma kongol ma ko daranan ngol fil hayati dunya har gendam duniya
o jaaknan bolle maako o wi'an bo ko deydey ko goɗɗo gonɗinta. Wa yushhidullaha ala ma fi qalbihi, o seedna Allah celɗo bo dow ko woni her ɓernde maako har bolle maako man o, o seedna Allah bo ko woni her ɓernde maako. Alhaalibu wa huwa aladul kisab, kanko bo latti ɓurɗo lettaago jokkirgol, kanko ɓurɗo saatugo konne en har maaɗa. Kanko o ɗum gorko beeteeɗo Akhnasu ibnu Shuraik, kañum latti sababu jippaago aaya man. Konde ɗum gorko man o, oɗo massalna noonde nder noone yimɓe. Allah senɗo finditini her noonde majum, wakkati noonde man nde feƴƴi gooto nder noonde majum feƴƴi wari huuwi ko noonde man sifaji noonde man. Kanko man oɗo wara har annabijo sallallahu alayhi wa sallam, o wara o wi'a annabijo o yiɗi ɗum. Yushhidullaha ala ma yashhadullahu ala ma fi qalbi min mahabbatika aw min al islam, Allah ɗo seedo ko woni nder ɓernde am ɗum woni yiɗgo ma walla bo yiɗgo silama. O wara o wiya o silmi. Allah andi ko woni nder ɓernde ma ko har yidde silama walla har yidde annabijo sallallahu alayhi wa sallam. O wiya walla o wiya Allahu ya'lamu anni aqulu haqqan wa anni sadiku, ko mbiyan mami mi silmo ɗum min ɗum mi yiɗima bo ɗum walla mi yiɗi silama man, Allah andi ɗum gonga mbiyan ni. To ni o jakna bolle maako o seedna Allah bo her ko woni her ɓernde maako. Alhaali bo Allah cenɗo wi kanko latti ɓurɗo lettaago saatugo jokkirgol. En noon de ndende ɗon annabijo sallallahu alayhi wa sallam findinama dow maare be Akhnasu ibnu Shuraik. To moggal mumin en bo fu latto findinaaɓe, na nde kala ɗemgal goɗɗo weli fuu nder maako bo belɗum, nder be ɓernde ɗum kuuɗe ndaarete. O to ɓi adama ɗemgal maako man laare kuuɗe maako, to ɗon gomɗini ko o wiyata. Nden ka noon ma jaknugo kalimaji mehre noon, amma ɗi ngala misda ƴiyagal jiha kuugal kam, te julɓe estitorooɓe maaji. Nden kuuɗe maako Allah cenɗo tokkini har ɗo, ko o wiyata feere ko o huwata ko feere. Allah cenɗo wi wa ida tawalla saa fil ardi li yufsida fiha, to o furlitake o ƴimmake har maaɗa waawa kalimaji maako jumriiji ɗi, to o ƴimmake o accima ni o yaha o huwa har lesdi man be bononda. Saa fil ardi li yufsida fiha, o huwa har lesdi man ngam o wonnita har maari. Wa yuhlika al hartha wan nasla, o halka ndemri, o halka bo daygol, o yaali no ndemri yimɓe o wuli ɗum e, o yaali wamde goɗɗo o wari nde. To ɗum wiyete kuuɗe maako, amma boliɗe bo ba njumri. To wallahu la yuhibbul fasad, Allah cenɗo o yiɗa bononda. Nde wiɗa bononda o yiɗa bo huwoɓe bononda. Nden ɓeɗo man o Akhnasu ibnu Shuraik be noonde muɗum wi'oɓe haala belka, amma kuuɗe bo yidduɗe ɓe, Allah yiɗa kuugal maɓɓe, Allah cenɗo yiɗaɓe. Ɗum feftugo noone ɗe wangina noone man ngam rentina ummatore lattago bannon ma. Goɗɗo haɓana ɗemgal muɗum ɗaabakno ko kuuɗe mum ɗaabakno ko ɗemgal mum wi'ata. Wa ida qila lahu ittaqillaha, to wi'ama mo hul Allah ceniɗo, akhadhathu l izzatu bil ithmi, mawnitare ho amo wa'itinamo junuba. To wi'ama mo hul Allah cenɗo, o mawnito o tedda teddungal har hoore maako man ngal ngal nangramo be wa'itago junuba. Akhadhathu l izzatu bil ismi, on ay hamalathu l izzatu ala l ismi, akhadhathu o bimana hamalathu, bewol nastugol bil ismi majum ngol bo ɗum har feere jarra, har feere jarra man maana mare ala. Dow tafsir akhadhathu l izzatu ala l ismi, teddungal maako maatugo o tedduɗo her hoore maako ɗum ɗum eftamo dow junuba. Min kawlika akhastuhu bi kada iza hamaltahu alayhi wa alzamtahu iyahu, yamu mi nangrimo kada, to a eftimo dow hunde man a lisminimo nde. Wa qila akhadhathu l izzatu bima yu'athimuhu, wi'ama ko teddungal man nangramo eftiyamo dow ko jumbintamo, teddungal maako eftinamo ko waɗatamo o jumba. Ay irtakabal kufra lil izzati, funi ɗum wartan eftugo dow junuba goni. Maatugo maako o mawɗo kanko o umre hul Allah ceniɗo ɗum, hul Allah cenɗo maana man accu ko Allah umri, e huu ko Allah umri accu ko Allah haɗi ɗum man. To o wiyama ɗum o maata o tedduɗo ɓuri umrego, fa hasbuhu jahannamu, Allah ceniɗo wiyiite jahannama e he'imo.
wala bi'isal mihadu halli wi'itto wiyete yiite man muy nastuɓe yiite man gonata dow muɗum e noon de nde Allah cen ɗo unnide ba mbiɗen gam rentingo wangingo noone yimɓe man ɗum goɗɗo bo andan ɗum misalu laaɓɗo hokkugo misalu har noneji yimɓe man waɗan goɗɗo andi am silaji kalluɗi o rentoɗi o noon hokkugo misaluji boɗɗi bo non bo waɗan goɗɗo anda o misaluji boɗɗi man gam o yaakoɗi kanjum mbawa Allah cen ɗo o inni misalu kalluɗo akhana sumnu suraykin o o tokkini misalu goɗɗo bo boɗɗo ɗum bo gam yimɓe jaako har majum o wi wa min annasi woodi nder yimɓe bo man yashri nafsahu btiga amardatillahi codaɗɗo hoore mum dokkaɗɗo hoore muɗum yonkima ko o hokkat ɗum gam ɗaɓɓitirgo yerda Allah ceniɗo nonde nde bo ɗon yerda Allah ceniɗo ɗum wala ko fotanta nde hokkan yonki mum hokkan jawdi mum hokkan wakkati mum hokkan fi muɗum fuu gam heɓa yerdego her Allah nonde nde bo nde ɗon Allah ceniɗo wi wallahu raufum bil ibadi Allah ceniɗo kinnotoɗo jeyaɓe maako nonde bo ɓe mbaɗan misalu suhaybu ruminkejo wakkati o kanko o gudijo no o wari her makka o feri o warti her makka ɗo ga yeeso silama kadi to annabijo sallallahu alayhi wa sallama nulama o silmi e juuɗe dow juuɗe muɗum to ɓawo annabijo sallallahu alayhi wa sallama feri waati madina kanko bo o nufino hoccugo saaniji maako o waata madina man defere makka mbimo ñinde ha gara ɗo a wara wala ko marɗa jawdi ndi faggitiɗa ndi fo makka ɗo faggitiɗa ndi a wurtodotta ko ɓe maari wallahi la yakunu dalika abadan wallahi ɓe mbimo wallahi ɗum waɗata o wi ɓe araytum in dafatu ileykum mali tuhalluna anni tomi hokkiti on jawdi man kam on accatamna qalu nam ɓe mbimo mi accate fadafatu ilayhim mali fa khallu anni o hokki ɓe jawdi maako ɓe accimo fa kharaytu hatta kadimtul madinata nde warti o wurti ha o warti madina fa balga dhalika annabiya sallallahu alayhi wa sallama fa qala rabbi hal bay'u suhaybun cogguma waɗi riba suhaybu cogguma waɗi riba fagudu maako fuu o hokkiti yimɓe o hokkiti ɓe gam ha o daana dina maako o hewto annabijo sallallahu alayhi wa sallama jawdi ɗum bo ɗum tedduɗum har jawmu hunde ɓe mbi almalu adilul haya jawdi ɗum ɗum dimgal ɗiɗaɓal har yonki so a waɗi falayre nde yonki falayre ɗiɗaɓal bo jawdi o faggiti ɗum bo o faggitor ɗum bo ɓe sana'a o gudijo ɗen nde o wari o dillan ɓe paddori mo amma o sottiri dina maako man faddego maako man ɗo o sottiri ɗum ɓe hokkugo jawdi maako kadi dokkuɗo ni man hokkan yonki mum bo har dina man wa min annasi man yashri nafsahu woni ko abbira amma de ko sababu nuzuli man bo jawdi o hokki kadi jawdi ɗum ɗum baaligijum ahammiya nden ɗum ɓantoto ɗum yetto ha qima hokkugo naskumajum ya ayuha alladhina amanu Allah cenɗo wi e onon mumini en udkhulu fi silmi kafa naste her silama fuu muɗum kafatan man ɗum taakidi ɗum haal alhaali fuu muɗum haal man bo silmu on latti sahibul haal naste har silama kafatan alhaali ka fuu maaka ta naston jaɓon yoga maaka yoga bo accon ɗum yaasi jaɓgo moɗo wiyama bo kafatan man o ɗum on fuu onon mofgal mumin en fuu naste har silama man on fuu moɗo to imami shawkani wi Allah cenɗo o yewtanno geɓe to caaliɗe tati mumini en man ɓe heferɓe ɓe naafiki en heferɓe yewtana e man ɗum ahlul kitab to har ɗo kamɓe man nasina nder muminin ɗo ya ayuha alladina amanu mumini en kam na waɗa iskal mumin en ummatore ndeɗo lutta nastingo ahlul kitabi bo dow mumini nder muminin en man ɓe nastine nder muminin en maɓɓe ɗon ini deftere maɓɓe
bi itibar man ɓe nassina nder jumla kaaɗo. Nafiki en boo wii ɓe nassinaama nder mu alladina amanu man bi itibar ɓeɗo mbangini imanu, kono ɓeɗo tuɗi kufru bo. Kamɓe geɓeɗen tati fuu imam Shawkani wii ɓe noddaama ɓe mbi'aama naste her silama fuu muɗo. Doka nden o micciti geɓe tati man caaliɗe man fuu miccita har wolinde noddaanu nduɗo ya ayyuha alladina amanu udkhulu fi silmi kaffata. Oɗo bo ɗon mbiya ɗum Abdoullahi ibnu Salamin ɓe yimɓe muɗum ayaji man bolwani muminuna man ɗum yimɓe ummatore nden ndenni annabijo sallallah Abdoullahi ibnu Salamin on ɓe yimɓe mum ɓe modi ɓe yahuda e ɓe silmi ɓe nasti silama. Amma woodi ɗabi'aji ɗon lattinoɗi ɗiɓe gonno dow muɗum wakkati ɓe ɗonno nder dina yahudiya. Nde ɓe gari ɓe nasti her silama ɗum lattake ɗum al aada wowande luggude nder naskuji, wowande bo wurtingonde wakkatire woore tedduɗum. Sey dina kan he'ata ɗum. Dina kan to imanu saati wara habda be boow al aadaji kalluɗi ɗofa ɗi sakkina. Amma nden bo habre wonan harɗo to hormingo ñande asawe be siwtago har asawe ɗum ɗum man ɗum ɗonno har maɓɓe. Ɗum hunde lettinde luggude her naskuji yahuda en. Ñande asawe ka waɗa kuugal fuu ngal duña kuwetengal. Eɓe gari ɓe nasti her silama, ɓe gartidi bo ɓe al aada kaɗo. To ɓe ɗaɓɓitirino annabijo sallallahu alayhi wa sallama bala ñande asawe man ɗo ɓe ciwto man har kuuɗe maɓɓe ɗe mbowino ɗum waɗko. To Allah celɗo jippiniwiɓe la mumini en naste har silmu kaffatan, har silama ka fuu muɗum lattino ɗum. Ɗum man on ciwtoto bana ñande asaweno majum ngam hormingono nde. To on gari on kooci jusɗiyayel ngel ɗo man o nasdi ha silama ngel kam ɗum jusɗiyayel iwgel diga yahudiya. Nden kam nokku silama bo ko yinno her majum kam ñalde man nde ɗo wala ñalde hormintede her silama kaɗetede kuugal non. Jumare man yimɓe garan jum'a majum bo amma yimɓe mbi aka acca kuuɗe accugo kuuɗe her jum'are man ngam ñande jum'are man ɗum gaña ɗum. To kan nden toni ñalɗe ka fuu potan yimɓe kuuwa harmaaje faggudu muɗum ndu duña mum e faggudu mum ndu diina mum deydei ko Allah umri. Bana ñande jum'aare man masala Allah cenɗo umri wargo jum'aare man yaarira diga aran yeɗi to hutba jum'a ɓawɗon fuɗa hudde de wakkati yel ngel ɗo ngel weyete ngel Allah cenɗo lismini ummatore. Wakkatiji luttiɗi bo fuu yimɓe kuuwa kuuɗe muɗum en boowaaɗe. To nden hoygo ni jus'iyayel har diyanal yahudiya man wara jippina ɗum haa nokkure ni ñande asawe man ɗo e nasina ɗum haa islam letto hormina ñande asawe man ɗo huwata man wa'i bana woodi ni sangrayel goɗɗo fuɗɗi hen nde islam nasidayi fuu woodi ko ho o yaasi wari sukligal nder. To Allah celɗo wii ɓe naste haa silama fuu muɗum. To ni bo to ɗum kamɓe man dow maɓɓe ka jippi bone kana wala iskal har yoftugo ya ayyuha alladina amanu dow maɓɓe kamɓe kam. wala tattabi'u khutuwati shaytan, ta tokke pale shayɗanu jaknukiji shayɗanu innahu lakum aduwwu mubin. Shayɗanu wel ngel ɗo ɗum konnejo moɗon o wanga konnaguji bo o sawanayi on konnagu. fa in zalaltum min badi ma ja'atkum albayyinatu fa'lamu anna allaha azizun hakim. toni on tahtake zalaltum o tan haytum a tariqi al istiqama. asli zalal man o wi filkadami wonata zalal har tambankoal goɗɗo moftake. to moftake na doɓɓoto kadi to amma ɗum ɗo hutinire har aqa'id, ɗum ɗo hutinire har rayuji. zalla no hanno o wonno wonano feere o tahtake, yani o sotti dow rayu paandiɗo walla aqida haɓɓere her dina no woni feere. to lattake o tatake har haɓɓere majum ko dilli har erde obo wiyete zalla. nden ɗum sottingo ɗum diga tahtago tambankol wattira ɗum ha aqa'idji ko ɓernde haɓɓata walla bo ko hakkilo yiɗata kanjum latti rayu. to toni on tahtake ɓawo bo bayyinat warani on luttan har hormingo hunde nde bayyinat waranino on jotta kam se accun hormingo ɗum bana hormingo ñande asawe man. fa inna fa'lamu anna allaha azizul hakim. ande Allah cenɗo o jaaliɗo. to o nangan jeyaɗo maako ha o yangita ɗum jeyaɗo tampintamo. ande bo o gonijo bo baɗo hunde fuu nokku waɗete. to o nangi on bo o waɗi yangada dow mon bo nokku on heniɓe waɗego yangada man ngam o hakkimo waɗata hunde sey her nokkunde waɗete. ene kan nden woni rentingo
halluki ɗiɗgo be ko geleyel nder al adaji lattinoɗi asasan ɗi dinano ha to hocca al adaji majum nastina ha dina nastida be maji ha dina silama ngam wowande nama to silmi to nasti silama kam nasta fi silmi man kafatan ba Allah cello hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamam keɗitittoɓe wodi koɓe keɗitittoo ɓenni lattiɓe ɓe nastiditta fuu muɗum ɓen ɓe nastata nder dina kanka fuu nasta luttina goɗɗum walla bo nastida be goɗɗum har maka man ɗo wodi koɓe keɗititto illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami illa an yatiyahumullahu man imam ash-shawkani illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamami wal malaika wa dhulalu jam'u dhulatin wa huwa ma yudhalliluka wa qara'a qatadatu wa yazidu min al-qaqa'i fi dhilalin wa qara'a yazidu aydan lid-dukhul wal malaikati bil jarri adfan ala al-ghamami aw ala dhulalin qala al-akhfashu wal ma'na هل ينتظرون إلا أن يأتيهم الله بما وعدهم من الحساب والعذاب في ظلل من الغمام والملائكة ودي كو بكتتو كوينا ألا ودنا بكو إينا نيب ون كروشو يبي ينغدا كروشو يجي بي ينغدا من أمورد أمدر أولي أولي من تنغني لورد بملائكة wodi ko ɓe keɗititto ni illa Allah cenɗo waddana ɓe ko hal ko inani ɓe ɗum woni korosuye walla bo yangada ɗum waran bo ɗum ɗon tara nder julalin minal ngamami wal malaikati nder ɗowle ɗe goni malaika en ɗe goni bo lurde nden wala ko ɓe keɗititto sey to Allah cenɗo waddana ɓe ko inani ɓe man wal malaikatu malaika en wal malaikatu e malaika en wa qudiya al amru fi Allah cenɗo hiite fi kalkeki maɓɓe majum yangitego maɓɓe man waɗa wa ilallahi turja'ul umur har Allah cenɗo fiji coƴitete yani wala koɓe keɗoto to lattake ɓe nastata ha islam fuu muɗum wala koɓe keɗiɗitto ni sey Allah cenɗo jippinan dow maɓɓe yangada muɗum yangada man bo malaika en gonata be duule kañum en piltataka to lattake yangada man ka waɗama kam nden kam waqudiyal amru fi to yangada man to feƴƴake waɗi to ka wari kam fi halkeki maɓɓe man timmi e to fi halkego maɓɓe man timmi he duña ɗo be yangitego maɓɓe be yangada jippika man ɓawo ɗon bo fi goɗɗo boɗo lutti kañum latti wa ilallahi turja'ul umur har Allah cenɗo toon fiji coƴitite nde ñande dargal bo latto ha fahin ɓe larteteɓe sani ko waɗiɓe ɓe kalkamajum sel bani israil Allah ceniɗo wi ƴam bani israila en kam ataynahum min ayatin bayina noye min dokkiɓe her ayaji banguɗe annabijo sallallahu alayhi wa sallam woni umraɗo ƴamgo bani israila en bo wete ƴameteɓe man ƴamiɓe na noye min dokkiɓe her ayaje kam man woɗan nan lattago istifhamin kejo ayaje noye min dokkiɓe aya kam man woɗana lattago habarin kejo bo yam bani israil ɗuɗum komin dokkiɓe er ayaji banguɗe kam latto habarin kejo ɓe dokkaɓe ayaji banguɗe majum bana ayaji ɗe annabi isa man waddi tawreta man moɓe dokka waman yubaddil nimatallahi battititɗo moƴƴere Allah ceniɗo dina ka Allah cenɗo hokkiɓeɓe adama toɓe battitika min baadi ma ja'at hu ɓawo moƴƴere man nde warani ɗum fa inna allaha shadidul iqab Allah cenɗo o sata jangitikkijo kanjum latti ko yahuda en mbaɗata tabdilu nimatillahi man wattitirgo moƴƴere Allah man waylugo deftere maɓɓe hufranago annabo en fitu ɗumanago tuhumugo annabo en seniɓe ɓe to ko wilata dina man tampintaka fuu kanjum latti ko ɓe kuwata ko nden wattitoɓe moƴƴere Allah ceniɗo zuyina lilladina kafaru lhayatu dunya Allah ceniɗo wi ɓen hufuriɓe bani israila en man e noon tana muɗum en lattiɓe nastuɓe nder da'irare kufur
زين للذين كفروا الحياة الدنيا التي نلوي بن خفري بني إسرائيل إنمان إنون تنمودهم إن التي بو نشتو بن الدائرة كفر من خفري ب إن الذين كفروا زين للذين كفروا الحياة الدنيا بن خفري ب بين جندم دنيا جاكنا نامك جندم دنيا جاكنا نامك والمزين من هو الشيطان مشاو كان وي مزين جاكنا وإن جندم دنيا من وارتيرا حكلو جفو دو مارو خير من نونتان تكبسيرا غادي هانغيندام غونتام غادا دنيا من مزين من لاتي دو كو هارماجوم كيروري دو دوم كانيم لاتي شيطان ولا بو الانفس المشبوله على حب الاجله ولا بو نشكوجي نشكوجي ادم لاتي دي دبا دي دو ييدكو كو ياوي كونيبي كم ادم دودا دومانا ناغو دوم حكيلو هيتو تو بي ادم هو وانا نيبوجوم غوندا دوم جوتا جوتاني كانجوم نشكو كم ييدي do kadi wi am bo den bo wala bo dum naskuji di jaknata naskuji man jaknana jawmum en duniya wa yaskharuna min alladhina amanu be nganta bo har ben nuddinobe na alhali mabbe bo be nganta har ben nuddinobe de dunya man dun latti ko jaknanaabe to wodi piddoto do dunya man ngam sabida haban go ngeedam latti dam dayi dam garoyan dam be ndara kugal muɗum man be ndara bo kamɓe ko ɓe jaɓi e naskuji maɓɓe latti ɗum bote jawɗo belɗum jawɗum ɗum o man ɓe ganca e muɗum ɓe ona ɗum ba tampa hakkilojo ba humakijo o huwa kugal amma ngal yi'atake ɓe gi'ata batte magal jonta ɗum allah cenɗo wi walladina ttakaw fawqahum yawma alqiyama ɓen huloɓe allah ceniɗo ɓe goni dow ɓe gancoɓe ɓe her duniya ɗo ñande dargal allah cenɗo wanginan ɓurdal baɓe darata ko ɓe duniya jaknana ndu ɓe ndu ɓe keeɓi ɓe mari man ndu ɓe man bo lattiɓe mumini en majum e jottaki hardede fodde maɓɓe walla bo ɗoyliɓe her koɓe kucitani ɓe ganca ɗum ɓen ɓe andan ñande dargal kam toye ɓural woni walladina ttakaw fawqahum yawma alqiyamati ɓen huloɓe allah ɓe goni dow ɓen man gancoɓe ɓe ñande dargal wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghayri hisab allah ceniɗo e mo riskam o muyi riskugo fuu o riskan ɗum bila hisab risku ɗungu ngu limatako kana annasu ummatan wahida allah ceniɗo wi yimɓe ɓe lattake no ɓe umma toore woore yimɓe ɗum ɓe fuu ɓe lattake no ɗum goɗɗo umma toore woore to umma bona maran sifaji ko hawtata ɗum en jinguidira dow sifaji man noyete manal umma manaji ɗon kawta ɗi hakkude yimɓe lettinaɓe ɗum goɗɗo goto wahatna hakkude ittijahuji maɓɓe kucitirɗe maɓɓe nden ummatore ɓiɓɓe adama nde woodi wakkati yalno nde lettinde fuu ɗum ummatore woore to wiyama wakkati annabi adamu be hawwa u wiyama be ɓiyum en kila adamu wahdahu adamu on feere mbo wiyete umma nde kanko on o baaba juriyaji mako mon fuu ɗon nder maako woodi biɗon ko wiwa kila adamu wiya aranol kam o wi waktalafannasu fil mashkurin fi hadihi al aya innaɓe harɗo man umma wahida man ɗo luura ɗum ha muɗum o wi fa innahu qil fa qila hum banu adama hina akhrajahum llahu nasaman min dhahri adama ha alamu jarri ko wakkati ɓe gurtinaɓe fuu bana zarra hon allah ceniɗo feɗini dow maɓɓe alkawal ɓe efti wakkati man kam fuu ɓe eftuɓe ɓe patɓe ummatore wona wiyama noon wiyama bo ɗum adamu on wa kila adamu wahdahu goɗɗo goto bo wiyete ummatore am wa summiya nasan li annahu aslu nasli kanko man o noddirama o nas man gam kanko o asli daygol ɗum wa qila adamu wa hawwa u wa qila almuradu alqurunu alula allati kanat bayna adama wa nuh wiyama bo guide artuno ɗe keɗɗe hakkude annabi adamu be nuhu wakkati shirku waɗayno ɗo ɗo man latti yimɓe paɗɗono dow ummatore waɗa dow dina gota wa qila almuradu nuhu no man fi safinatihi wiyama bo ko nufete man ɗum annabi nuhu eɓe on gonɗo her kondowal muɗum
ikan fu na wacu majidulla na'am to amma wakila ma'ana al-aya kana an-nasu ummatan wahida kulluhum kuffar fa ba'atha Allahu nabiyyin lati al-aya lati kushahatako na'am andan wadi imam ash-shawkani julni wal hada wi wi amma bolati no be yimbe man fu be no do shirku bawdo Allah ce do nulinu labe na'am kana an-nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu nabiyyin mubashirin wa munzirin na'am to kira adon كان الناس أمة واحد أمة واحدة فاختلفوا جرى عبد الله بن مسعود أودي يبدون بدون أمة تور وور بلوري بدون دو توحيدي باودون يبر فوق شيركو كون فوق لورين كو يم بلاتو يم تشندا كي ودي أمة تور جوم بدون أمة تور لاتي ده كيف ده بدور تو كان جمع لاتي كو واجبي بجهادو مو dina dum latti asli tawhid dum latti asli annabi adam wakati o jippobo o longina do o yankini Allah ce do tubani mo e jabi tubo e mako wakati o jippo ngam sabida nyango mako lekki o jippi o yankinani do Allah ce do be kalimaaji di Allah ce ni do longini mo to e bob o dew o rewi Allah be izuriyaji mako la shakka imanu dum latti asli to kadi bawo don dayna go har usu sankita ko bibbe adama daya ko har masadirji annora do man dum wadata hay bibbe adama be puddan huuda wonde latti dayinde heddina to ko ha latto shirku majum bo fudda to amma asli kam iman yani fa ba'atha Allahu nabiyina mubashirina wa munzirin be don no umma tore wore be fu be don goditini Allah be don dewa Allah bawo don be luri Allah cen do nulli annabo en alhali mabbe be seyni robe mumini en wa munzirina be wagidno be bo hefer be yite wa anzala ma'ahum alkitaba bilhaq Allah cen do jippini hawtade be annabo en mudum man defte o jippini de bo be gonga na dum fijirde wala bo o jippini de alhali gonga de mobi liyahkuma bayna an-nasi fi maktalafu fihi ngam Allah cen do hito hakkunde yimbe har ko wala bo deftere man den deftere jippinade man den de hito hakkunde yimbe har ko be luri her mudum kitab man latto dum jinsi o jippini defte man latto shari'aji Allah cen do her mare de latto dum kita ardo to ka yimbe fu fi maktalafu fihi har ko yimbe luri her mudum وما اختلف فيه الا الذين اوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيان بينهم الله ان دو وي لوراي هر دفتره جيبيناده دفت جيبيناده دي سي بن حكابه دي باو بو بينات دي دليل جلا ان غراني به كم يهودين النصارين كون به حكابه دفت تو باو دون قران جيبي تو دفت الله دي فو مضمون ما جكم wodi cingo Allah ceni do e mo nuddin go bo mobgal annabo en enulabe be Allah ceddu nuri fu Allah woda sendugo hakkunde o e o na to amma ben lurbe be nuddinan yoga defte godde be nuddinta godda godde man be bat lural mangal baawo bo bayinaaji garbi her defte mabbe don ko humpiti tabe defte Allah ceni do kam fu nulabe mako fu dum hunde wore wajibi do bibbe adama fu to nuddini de nuddina luttudum bo be luri her majum man na lural man ha defte ton gal iwi defte Allah kam wala har mudum lurugo be luru kam ngam ko wadi kam bayyan bainahum ganyande woni hakkuna mabbe lural man iwgal diga nashkuji mabbe kanyi wadi be nuddini yoga be kufran yoga fa hadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqq bi ismihi Allah cen do handake be nuddilbe har ko be luri her mudum dum woni gonga o handake be dunga e mako be umrore mako dum latti be nuddini mobgal defte Allah cen do fu be nuddini bo mobgal annabo en fu be luray har majum wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim Allah cen do mo hando mo o muyi handago fu o handoto dum o holla dum lawol boci ngol yo munyari ummatore de kande de nuddini mobgal annabo en fu mo bal defte Allah ceni do fu bila sendugo amma hasibtum an tadkhulu aljannata wa lamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum masakhum alba'sa wa ad-dharra wa zulzilu hatta yaqula rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah
ألا إن نصر الله قريب. الله أكبر. ألا أم حسبتم أنجيكا؟ نعم. أم دار إنكار ولون أحسبتم أنجيكا؟ نعم. أن تدخلوا الجنة نناشتون الجنة. الله أكبر. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم. نعم. مثال بنكوبين أتنو بيشمون ميمرانو. نعم. onon waranai on na on gikkan dum na umma tore julbe on gikkan Allah cen do hokkan on aljanna na sil'a Allah bo latika aljanna man sil'atul lahi ghaliya nabi jo wi sil'a Allah cen do mir ka kany latti aljanna man na on gikkan on keban aljanna man Allah be koydum misalu deede ko wopino ben artunobe yeso modon do lawol Allah na dum wopaki on dum waranai on na ta ngikkedo ميكو كديبي الجنة من تميركو نعم شي قدو مونينا توم الله مونينا هب قدو نعم لاول ألا من قول شنان قول ها الجنة من قول نعم قول انهور فوترا بي جربو ييجي بي مهنا جي اوئي الله تو قدو مونينا يوتتاكو ها الجنة من نعم تنجي كي أن تدخلوا الجنة تنجي كون الناس الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مثال بين بيتنو بييشو موتن ورنائكم لأن ورنان أون مستهم البأساء والضراء التي لو فصلها اليوغا مثال جمان تراج نيمي شديليج نون نون بو نون تر بو نيوج بندوبري شديلي بندوبري بو بنيوج وزول زلو بندمبين دمبناما نون بو قلتها نشكوج بدنجي نراما بكهول نتب نون بمني حتى يقول رسول هان لا دو ويا حتى شاتو كولول نعم اي تشاديل دي بن دوبراتا نعم نولادو مابي ويا والذين امنوا معه اي بن نودين به هوتاده به ماكو نعم يمبي امتا نصر الله ندي بلل الله ورتا نعم الله تشنو اينك ولغو جياب ماكو هو به دو لاول ماكو الله امن دي بوب بن دوبري بوكو دودي نعم تشاديل نياوجي فوتودي كوليلي نعم ummato je goddo latto to cyallitaade do mabbe Allah wonde den be tumano her majum be munyana dum na yina Allah cani do wadan wete ballal mako amma be nekkina e majum be bi'a mata nasrullah ndi ballal Allah cen do wadata na ala Allah cen do winane na inna nasrullahi qareeb Allah wonde ballal Allah cen do gal badingal na ma Allah cen do zaman wiyalata dum bi adama kam jawdum de zaman wiyalan dum jab yare bo gonde keja dum bo ka neptinan hunde amma Allah kam har mudum ko larate her bibbe adama man dayi dum do ha yottini be de wi ko ni man fu ha Allah kam dum badi na ni kam mata nasrullah man annabojo on be yimbe mun fu kauti e widugo gol na gamgol ibami shaukani wi gamgol lizminta sheggo to be bi mata nasrullah man dum na be cik ballal man gal warata innama dum neptin go dengal warata dum kamna wala dum riwri tirta be sani annaba ko man ba dum riwri tirta be sani imanu man Allah wonon mawi wodi wi be mata nasrullah man kam mu'mini en biata dum annabo en bo bi'a ala inna nasrullah qareeb hatta yaqulu rasul walladina amanu ma'ahu rasul be walladina amanu ma'ahu latti wi obe man be kauta jiha maqulu bi'ate dum man bo dum dido dum fu dum hauta jihare mu'min en bi mata nasrullahi anako en bombi ala inna nasrullahi qareeb amma wala ko yewno to har wad gonon man ngam mata nasrullahi man kam dum hande ta ko do irtiyabu har nasru man wada Allah wonon enama dum neptin go nasru man dum neptin go isti laysa fi illa istijal nasr dum yawnugo ballal man gal warale lawlaw dum woni herdo يسألونك ماذا ينفقون نعم الله تنين او وي بي جامت دو مي بي نفرتا نعم دو مي بي ندوكتا نعم صدقه الله قل الله تن او وي وي بي نعم ما انفقتم من خير فللوالدين والاقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وي بي الله كو نفرتون كان دوم لتي خير نعم ندوكون دوم سارو ان مون نعم ندوكون دوم بانديرابه مون نعم يتيمبه نعم مسكينين بنغالا نعم
bila won latti do taji do mo jobaade mu timiri dum na be do latti be dokkoto Allah won kan bana be jamino na imam shaukani be jami ko be dokkata na Allah cin do jabori be be herbe dokkata Allah won en fami ni wajjani aranka ngam huunde o wi to lattake huunde ni nde hokkama na de wadaka hanu kumara kam Allah na hokku goman ba wadai na den kam ka annu be lafta ma jamgo moye on hokkete dum no latti burdum den hollinaabe dokkete do man saaro en dido na bandiraabe mabbe na be saaro en man kawti be kawti be mudume na yatimbe na e babiraabe on mayi ciwa balingo e miskini en na e pilawo Allah on do mo sappi o wi bo na maza yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin man o na foti fassira Allah jamul mabbe man be jamete dume be nafrata ko be ka jinsi hunde be nafrata be jamno Allah tafsir wara no biiden o wi be nokku be nafrata amma o wi ay be nokku hunde de be nafrata Allah to tafsirul dabo o yidi wangina har aya man ka kanni na wodi be jaba be gal jihare dume nafrata man be jaba be bestana bo gal jihare dida wala bo moy do moy be nafrata ba Allah min khairin o na Allah cello ko nafu don dum woni khairu na den khairu man ona dum moban kala hunde latti ne mande iman daji ne sar an fu na tander mudum na den ko nafru dum har ko latti juddo marata dum hokkan dum goddo goddo nafitorto dum fu nafre dum do saaro en mon nafre be do bandiraabe yatibe miskini en e ibnu shabi Allah wama taf'alu min khairin fa inna Allah bi ali na ko kudum dum woni khairu no dum foti fu na no dum fam iri fu Allah Allah cin do andudo dum na de o andudo dum o keto wona wo dum jeyaado ma ko kudo dum na o barjo to do dum bo Allah won udiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum Allah won Allah cin do wi qitalu winda ma do modon habre na jihadi dum winda ma do modon farli dina ma do modon na wa huwa kurhun lakum na dum gayni dum har modon Allah won naskuji modon gidata dum na wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum na badima nganyon hunde na alhali bo khairu lati burnde Allah wasa an tuhibbu shay'an na badima bo ngidon hunde na wa huwa sharul lakum khairan da sharri har modo Allah den na ko nashku yidi dum latatu khairu na burna kam ko nashku wanyata dum kanjum latatu khairu Allah ko nashku yidata tetket dum kam na goddo tuhuman dum Allah kanjum burna latatu sharri na den kam kanjum Allah cendo rakibi biara wadai bi adama nashku fere mun o wadai bi adama dum nashku fere mun inna ma o wadi kito do lesmu kan latti hakkilo Allah goddo yida hunde hakkilo hito do mare de wonde nan de wodai goddo wanya hunde hakkilo hito do mare de wonde nan de wodai na den nashku kam yidan wanyan kanyum kam ko latti khairu man gam khairu man teddudu ko latti sharru sunuji dum nashku yidi na to kadi den habre man de winda ma amma kayre wete khairu ko de latti nashkuji mon dum ganyande bo na wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamu Allah cendo wete andudo ko weni khairu na ko andina on ko woni khairu man jabon dum khairu na kanko on te andudo bo ko wodi her modum ko wuditinta on wadata on tinodo na wa antum on la ta'lamuna on andata dum on bocorta ko be andugo dum amma to andini on dum on andan dum wa antum la ta'lamuna dum on anda dum amma na on jabobe to on andina makam andino don dum yo andini on den kam nasku dum ko dum yidata dum khairu famdan har majum galibi kam habre man windama do mon ciryanende khairu mare be khairu modon be teddugal modon fu ha mare wonata yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalin fi be jamete her lewru hormateru lebbi hormateji wete na hormateji man na zulqada zulhijja muharram na be rajab na be jamete her lebbi hormateji di na habgo her maji Allah habre wadde te her maji na to fe'ake Allah habre wadi der maji man na muy kita majum Allah Allah cendo wi kul wibe na italun fihi kabir na habbo harnde lebbi hormateji do Allah
sekkita hormumaji fudda habre rufa idam yimbe der lebbi man dum mawdu dum junuba ta dum wade amma o wi washaddun an sabilillah shaddun o dum mubtada na dum arfitada do kabirunto washaddun an sabilillah fadda go yimbe accina dum e lawol Allah cendo fadda go yimbe her nastugo dina wa kufrun bihi e hufranago Allah on wal masjidil haram e faddago yimbe bo hadabe julurde hormatere wa ikhraju ahlihi minhu e wurtingo yimbe julurde hormatere man yimbe makka man wutnabe her mare bana ko annabi jo wurti ngam illa makkinko en man be mumini en fube ngurti limtaadi di akbaru indallahi kanji latti buri mawnugo her Allah cendo en tammi den shaddun kam ayyinto latu dum mubtada leedum ayyinto ngam wodi biido shaddun ban wi Abu Ubaida na wi shaddun man o atfita do kabirun ton amma to atfiti shaddun man do kabirun man yizminan kul qitalun fihi kabirun wi habre her makka man do der lebbi hormateji man dum mawdu wa shaddun an sabilillah to en manini ban Abu Ubaida man wi dum faddago bo accala dina Allah wa kufrun bihi dum kufranago mo bo wal masjidil harami dum faddago bo yimbe accira dum en julude hormatere der to kabbe man do bada der lebbi hormateji man den fuddi tawa ikhraju ahlihi minhu akbaru limta di dido fu wurtin go yimbe makka man yimbe haram man ha haram man kanyum burata mawnu gwar Allah chani do ni man do bi adi wurtin go yimbe her makka man ura dum mawnu go dum der maji man fadda go dina kufrana go Allah fadda go her julude hormatere be dido man kam na la shakka wurtin go yimbe haram har haram kam la tata ko habura di nan burni to en atfiti kam en burni ikhraju ahlihi min alharam en burni dum do kufrun billahi en warata ko daga kajjum ayyinto wa shaddun an sabilillahi man kam kan latto mubtada to akbaru man do an sabilillahi wa kufrun bihi man latto dum atfita do ton wal masjidil haram bo atfita no do to an shaddun an sabilillahi man wa ikhraju ahlihi wa atfita do shaddun man ton akbaru man latto dum khabaru har macmu umaji fu wal fitnatu akbaru min al qatl Allah cheni do wi fitna shirku gondo har mabbe man buran mawnugo dini waran ko goddo der zamanu der lebbi hormateji Allah ay majum annabi sallallahu alayhi wa sallam onun dino sariya be sahabo jo wete Abdullah ibn Jahsh do den ben man be potti be yimbe فلقوا ابن الحضرمي فقتلوه فقتل ابن الحضرمي بمبارد اما باندا نلو مار ما جم دي دو تدوم ارن رجب تدوم رغري جمادا تدوم رغري جمادا كم لورو من نادم حرمتير تدوم ارن دهر لور رجب بوندن كان لتك دم لور حرمتير قد ورا حرمور تو كدي هفر مكة مونيكا قد ورا مباري قد در لور حرمتير لچن لوي داكو بمبي amma ko be kuwata kambe har nokkure de be ngoni de ko be kuubi her nokkure de be jukkina har mudum kany wete makka man e ko be kuwata hakkunde mabbe be Allah wete kufrenago Allah dum man dum e bo ko be kuubi hautade be yimbe wonan be der makka maju billugo be ngurto dido di be kuubi di kanji buri mawnugo dini wargo goddo goto der lewru hormatero ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا بجدتا بدو كبا به مودون ني حبه لورتا اون بي اتشينا اون دينا مودون تو بي باوان نوكا ومن يرتد منكم عن دينه فيموت وهو كافر فاولئك حبطت اعمالهم في الدنيا والاخره اون بوكيتي دو دير مودون اتشي دينا مو وما يباو فكيتاغو ماكو بو الحالي او كيفيرو da be kam kude mabbe girbi fi dunya har dunya wal akhirati al akhirah wa ulaika ashabun nar kam be wete yimbe yite humbe kanyum en khaliduna fiha khaliduna dum to be yite da cendo yibe cedata be ko be mon setto e pukiti non to dum do be bawanno ka kadi Allah cendo wi goddo pukiti do
aci dina o mayi bo dow kufru man ɗon daga kuugal maako ngal o huuno ɗo waaje maako ɗe o huuno kam fuu har ɗum jirbi har duniya ɗo ɗe ngala barka har alakira bo ɗe ngala mbar jaari to bo o lattoto kanko man bo nder duumotoɓe nder yiite to ɗo wiyete umda bana mashabu imami shafi'i to wondo ɓi adama o fukkitake to o lortake kadi bo o silmi kuuɗe maako ɗe o huuno yeeso fukkitaago ɗe ɗe ngartanan mo ɗe jirbata yirbugo kuuɗe man ɗe ɗum ɗon tongira be to o maayi man yartadi minkum an dinihi fayamutu wa huwa kafiru pukkitiiɗo o maayi bo alhaali maako o keefeero fa ulaika habirat amaluhum ɓe kuuɗe muɗum en girbi amma nden to o fukkitake o maayi amma ɓaawo o warti her silama o fuɗɗi maayigo kadi kuuɗe ɗe o huuno yeeso fukkitaago man ɗo kuuɗe man ɗe luttananmo ngam sarɗiwol ɗiɗabol yirbinangol kuuɗe man ngol waɗaayi kañum latti maayigo dow kufru ba yani takdir wondo o juulɗono o bannoɗo hijjoore nden o fukkitake wal iyadu billah ɓaawo ɗon o lortake o silmi to ni kam to wondo ni fukkitaago man yirbini kuuɗe bila tongorde to o maayi dow fukkitaago man kam na hijjoore goo bo yirbi ndena wondo maako sey o fuɗɗita o hijja hijjoore wonde nde islam to e amma to lettake ni fukkitaago man to haa kuuɗe girba kam sey to maayigo dow kufru takkake dow fukkitaago man ɓaawo ɗon kuuɗe fuɗɗata yirbugo kam toka to wondo o fukkitake o ɓaawɗon o lottake o silmi o kijjinoɗo bo yeeso fukkitaago man o na hijjoore maako nde nde ɗo lutti kadi wiyatake mo sey o wartira hijjoore ɗiɗawre en latti fa'ida luural maajum inna alladina amanu walladina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim allah cen ɗo wi ɓen nuɗɗinɓe walladina hajaru e ɓen ferɓe iwi diga ca'i nokkuje muɗum en doggini dina muɗum en wa jahadu fi sabilillahi ɓe koni heɗɗatal allah ceniɗo ulaika yarjuna rahmatallahi ɓeɗo kamɓe latti tammotoɓe hinne allah ceniɗo wallahu ghafurur rahim allah cen ɗo jaafowoɓe o kinnotoɗo ɓe رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين الذي ندعوه جل شأنه يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون يسألونك عن الخمر والميسر الذي نعيد النبي جميل صلى الله عليه وسلم بجمع هركيتا جيا والميسر اتشا نقول وين جيا دون يري ولا كهدين batteji maka bo ɗon no kuuwa batte yargo ka man ɗon huwa nder ummatore caca bo ɗon no waɗe batte muɗum ɗon kuuwa kadi sahabo en ƴaman mo allah cen ɗo wi a ƴameteɗo har kiita kuuje ɗe ɗiɗi giya bonnan ɗum hakkilo caca bo cottinan ɗum jawdi diga goɗɗo nastina ha goɗɗo ngam teetum hunde famarde noon imma ɗa rewol maako e huyre maako kadare walorake ni walla huyre maako wurtake walla numéro maako wurtake ila akiri ba ko anduɗen ɗum man ɗum ɗum nakla maral hunde ɗunde ɗum nastina har goɗɗo
sendi tibi adama har kuje fu na to goddo yari ka hakkilo ngon go wirno kuude mahotode do bidde bi adama hu wa tabawo wirnago hakkilo kam fuude latata ko dum kuude kanditide na wonnan galji ha gende sabbi bina jokkirli na kudo tira wonnan akla goddo nasta fuhusu na wolo bolide niddude wi'a fewre sabbi bina yawago ibadaji acca julgo e ko nandi e maji nder lattiɗi kalluɗi ɗi fuu giya ɗum ɗon har muɗum woodi e giya man junubaji ɗuɗɗi caca bo woodi her mum junuba noon laafiɗina goɗɗo jotta talkiɗina goɗɗo hocca hunde muɗum hokka goɗɗo bila dalila bo latti ka laaɓka ɗum man ɗum torrala chak ɗum ƴimmina ɗum luure bo ɗum ƴimmina ɗum ñawuji nasku bo yadama piyo caca cukloriɗo ñawɗo nasku foroy kebro o caca man ma ñawɗo sakko piyo o ka lattiɗomo heɓataka ñawɗogal jiha nasku mi waɗata jotta fiyoɓe ɓeɗo ɓe mbiyata fiyoɓe terse na terse ɗo goɗɗo halkana ɗum jawdi ɗuundi meɗata jokkago har majum bo ko ɗume ɗo halka foroy o man kam namo liŋi nasku mako ko tawa ñawɗo har nasku ko ɗon jaha en ɗon giya ba ha ɓandu mako jawo bo ma nasku ñawgu batteji kalluɗi kalluɗi ɗum accata ɗaɓɓitingo hunde amma be laawol koyngol min mi foɗi hunde famarde noon ni mi ñaami hunde yimɓe nden woodi ar majum la chakka korraji ɗon ɗuɗɗi allah sen ɗo wi o manafi ulinnas woodi her majum bo boteji har yimɓe woodi boteji amma wa ismuhuma akbaru min nafihima junuba torramaji kam ɓuran bote maji boteji ɗiɓe limtanigal jiha giya man pilowo ka masalan foti heɓra ka riba ɗum ɗum bote keroriɗo pilowo ka walla defowo ka nonnoon bo yaroɓe ka man bo toɓe jari ka ɓe arabnoto ɓe ceyo ɓandu titta ɓernde hocca suusal hulata goɗɗo wi'an ko kaye fuu to e noon bo gal jiha maida bo imami shewkani waddi har ɗo nder ɗum ɗo man fawaidji ɗi manafi uji ɗi giya bi'anaɗi giya man wo'itingo maida wo'itingo reedu to ɓe bo ɓuwatil ba'ati bana gorgaku en to ɗi ɓe innani ɗi tama yaroɓe giya man ko jarrabu emen holli kaɗa ɓe wona ɓe yamɓa reedu en kam to binisba quwatil ba'ati bo woodi ko docteur jo goɗɗo wino o wi giya man kan hoore maka kam wala har maka madda lattiɗo cembiɗinan ɗo gorgako man amma findinan findingo na findingo feere sembiɗingo bona feere to nden woodi har maka ko findinta kadi foti ɓe giyaji hannde yeroɓe ɗiman ɗuɗɗum foti ɗibbu yehi yeeso foti ɓe laafa ɓe ɓesta har giya majum hunde wonde latti nde madda goɗɗo latti ɗumaniɗo innama giya mbiyete ka giya man kan kam maskan kam kanka ka wala har maka madda noon cembiɗina ɓandu ni ha sembiɗina gorgaku ona dede ko ɗum findingo man noon sembiɗingo ɗo aɗa waɗa mbi yimɓe duumuɓe yargo giya man ɓe toɓe garoyi ha gurdam goɗɗam man na bila giya majum ɓandu finata ha ɓe jaha ha rewɓe sey toɓe jaɗi giya man mi downi findinojum ɗiwojum yaasi nastar ɓandu man ɓandu fingo lettake ɓe dokkaye ɓandu ko findiniraman ni ɓandu man finata wona batte kalluɗe to bote caca bo kañum bona hokkugo hunde mere goɗɗo o to ayi o heɓi hunde to ɗiɗo latti e bo e to o heɓi hunde man bona o seyoto to ɗi wiyete boteji man e boteji man to ɗi dardama ɓe torraji ɗi giya man ɓe caca man waɗata torraji man to ɗi dardama ɓe torra torra man ɓuuri mawnugo wa ismuhuma akbaru min nafihima torramaji ɗum ɓurata mawnugo dini bote maji nden kam nde allah ceniɗo o hiiti o wi ɗum woodi junuba mawɗo kanjum o fuɗɗiri o sifiri junuba man kam ɓe mawɗo torraji mawɗi o waddi bote bo o wi wa manafi ulinnas woodi her majum bo boteji ɗon har yimɓe
amma manafi uman usifra in be maunugo o yi boteji don her yi wonani wodi boteji go her yimbe diga do manni faamete her majum noddugo hakkilbe kam har accugo kam hunde de do boteji du e Allah cen do tindini e zunuba mawdo woni e man do bo wodi boteji non diga don ni hakkildo kam fu rentoto ngam sabida Allah ni cini torra majum do bote majum den waaw don o labbi dum tal o wi ismuhuma akbaru min naf'ihima zunuba maji buri di ni bote maji to kadi aya man asasan kam dum aya ngarka har marhala der marahil jongore her jongoji har min ko giyama deni Allah cin wi yasalunaka lil khamri sahabo en be don mujama annabi jo sayyidina umar don no hatta o do Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan fa innaha tadhhabu bil mali wal aqli Allah wankinan min hargiya kani bayan la uni ngam kado natina jawdi kanatina hakilo den annabi ayaka jippi kadi yasalunaka lil khamri wal maisiri qul fihi ma ithmun kabir wa manafi'u lin nas to bawdon aya jippi wala takrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun ta tabade julde alhalimun un sikrube seto on andi ko bioton seto on pinti har wikere maji to do heti be kadi be bawata be jara ka bana nange to be jari ka ba jotta do jura wadan on galay be jula jura wi anoma be go tabade julde alhali on sikrube jotta ka warti wakati to be jari jura bo asiri bo don don to be jari asiri mangari be isa fu don don latti kadi be kada be nyal aya man ni lizmini be har wakati ji julde kam tabe bado be acci yargo ka nange ka be ngarti wakati to be yuli isa to be do nasto ya be jaro ya ka kadi be jara ka be bado hidde ko fajiri subha dilugo julude ni be pinti to kadi bo bawdon aya jippi kadi innamal khamru wal maisir wal ansab wal ajlam rijsun min amali sayyidani faytani bu ido man Allah cen do fondi dum be rij be khamru wa chachaman giyaman innamal khamru wal innamal khamru wal maisir wal ansab wal aslam rijsun min amali sayyidani to Allah cen dum fu dum kuje chobbe dum der kuje sayyidan wakati ma jum be umra kadi be kadi to ma den ayaka dum marhala der madahil fod go marhala alula jongore arande har daytin guju dulbe her giya ngam ka lugguno kama sin har nasu mabbe fof ko wakkati re wore man lattoto no chaddum har tarbiya tar ka dimbe seeda seeda ka dimba bawo dum ka lotto ka dimba bawo dum ka fudda fode go her nasuuji mabbe ka wurtini Allah tagoddo wi'a ka du lutti wa yas'alunaka madha yunfiqun be jamete be dume be nafrata be be nokkata sadaka Allah qulil af wi be ko latti koy dum luttu dum har haajeji mabbe larurin keji na goddo hokka to hokkini kanyum bo latto dokkete do bukaado nanun latti infaqu boddo kam khairu sadaqati ma kana anzarin ginan annabi sallallahu alaihi wasallam wurdum sadaqa ko latti bawo jeenitaare yani a hokkan an bo a luttiran alatata ko to a hokkini a lutti a miskini jo an bo dokkete do den hokkugo ko lutti afko latti dum koy dum fa'idijum lutudum har haajiji darurin keji her ngure bi adam kadhalika yubayyinu llahu lakum alayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah ni non Allah cen do wangina ran tawon ayaje beli on micitoma fid dunya har dunya wal akhirati al akhirah tafkir micitago fid dunya wal akhirah beli on micito mahar dunya be alakira ay tatafakkaruna fi amrihima o micito mahar fi dunya be alakira fa tahbisuna min amwalikum ma tuslihuna bihi ma'aisha dunyakum wa tunfikuna albaqiya fi alwujuhil muqarribati ila alakirati micita ko nungo har dunya har Allah cendo o wangini nafrugo dum goddo nafra amma nafra bo lukkira dum nafra ko latti koy dum luttudum har haajeji assassin keji mudum ngam ko numa har shani dunya mum no jogortondo kam latti fadda go luttina de ko intabe mudum gure mu
nafra bo har ko lutti ko wa'ido wo'ingo ngura muɗum man ngal jihaare man nden nafrata har wasuuji lattiiɗi ɓaddinanɗi ngal jiya alakira ba wa yasalunaka anil yatama ɓe ƴamete har fi yatimɓe bo ɓe ƴamete har yatimɓe jillotirgo ɓe maɓɓe jawdi yatimɓe gonan har juuɗe maɓɓe to ɓe jillotiri ɓe jilli jawdi yatimɓe man ɓe jawdi maɓɓe yama koɓe ñama har hunde yatimejo o to ɓe faslidi ɓe cendidi ɓe juɗɗidi feere ɓe mbaɗanamo seefene feere ɗum bola chakka ɗum woodi haraj woodi ɓilla kadi ɓe garti dow annabijo ɓe ƴaman ɗum harsani man allah cenɗo wimo ɓe ƴamete harsani yatimɓe bo kul wiɓe islahum lahum hayru wo'inango yatimɓe ɗum latti hayru bona noon ɓe her jogago hunde maɓɓe hakkila noon hunde maɓɓe mbaɗanono ɗo ɓe esdorto ɗum latti hayru har moɗon bana kanjum latti har hayru har yatimɓe man bo nden taɓadore jawdi man ɓe ko lattina islahu na wo'inangoni sanja nagge wonge masalan nge yatimejo sanjage ɓe nagge muɗum hallunge ko nandi e majum har ko yimɓe mbowi wadgo ɗum man ɗum kam ɗum liddi hayru mbo'inaneɓe to on memi on ɓadato har jawdi maɓɓe kam mbo'inanonɓe wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum to on jillotiri ɓe maɓɓe ɗo bo ɗum derɗiraɓe moɗon to ni on kawti her ko sefeneji on ko i ko larani yatimejo on on kawti ɓe ko larani on on mbaɗi ñamdu man on ñamdi on jillotiri ɓe maɓɓe bo ɗum derɗiraɓe moɗon sani derɗirawo o jillotira ɓe derɗi ko o ñamda ɓe muɗum wallahu ya'lamul mufsida min al muslihi jillotirowo gam ha wonna allah cenɗo o andimo jillaɗo jawdi yatimejo ɓe jawdi muɗum gam wo'ina allah cenɗo o andi ɗum nden kadi ndente allah ceniɗo kulemo nde o andi sirriji anniyaji moɗo walaw sha allahu la anatakum allah cenɗo wondo o muyino o torriranno on be ni deftingo on har sani yatimejo ɗo ɓe soyde jillotiranno amma allah cenɗo ko o muyata o muyay noon ko o muyi kanko luttinta yidde hakkude yimɓe hakkude ɓikkon kon ɓe yatne ɓe saaro en walo en muɗum ko luttinta bo gondal maslaha hakkude jawdi ɓinguel man bo ɗum o latti ko o muyi o muyay anatu o muyanayi yimɓe ummatore nde ɓilla inna allaha azizum hakim allah cenɗo o jaaliɗo kala ko o muyi fuu wala kaɗowo ɗum waɗgo hakimum o gonijo bo kala ko o muyi o hiiti bo fuu ɗum hikma hunde fuu nde waɗetende har allah kam nokkunde hani waɗego bawa ɗon haala tele allah cenɗo o wi wala tankihul mushrikati hatta yuminna tata te'e rewɓe lattiɓe mushrikati heferɓe ha ɓe nuɗɗina sey to ɓe nuɗɗini wala amatum muminatun khayrum min mushrikati korɗo julɗo ɓuran debbo mushrikijo kefeero amma dimo walaw ajabatkum ko dimo lattiɗo na julɗo o o wawkini on be ngarol mako bo ta te'emo te'e korɗo ɓuran korɗo muminijo ɓuran dini te'ego dimo amma mushrikijo ko latti o woodi ngarol mushrikati man o imami shawkani wi wa fi hadihi al ayati nahyu an nikahi al mushrikat fa qila al muradu bil mushrikati al wataniyat woni har aya man ɗo wala tankihul mushrikati man o hadgo julɓe teego har mushrikat heferɓe rewɓe wiyama ko nufete ɓe mushrikat man wataniyati rewoɓe labbe ɓe gona nasaranin ko en ɓe gona yahuda en geɓe ɓe gona geɓe ɗe ɗiɗi kamɓe ɓen jumla nder mushrikat koɓe latti fuu rewoɓe wodi lawru ɓe ndewata ko e mamiraɓe maɓɓe ɓe ndewata hunde wonde noon dari nde hakkiloji maɓɓe nde ɓe cuuɗinta kay rewete deweteɗo ɓe ndewata ko ɗum latti ɗum leggal ɗum ko ɗum laati fuu ɗum nange fuu nastan mushrikatu man oɓe nastan nder muɗum
o wi wi'ama bo ayaman ka ka huɓan kitabiyat na'am ngam ɓen man bo wodino shirku man memriɓe wa qalat alyahudu uzayru ibnullah na'am wa qalat an-nasara almasih ibnullah Allahu Akbar to ni man kam Allahu mushrikat man wodi herdinirɓe ɗum ɓe da'irare heride wodi huɓidinɓe ɗum bo fof ko luti debbo julɗo kam fuuta goɗɗo te'a ɓe nastingo kitabiyat har mushrikat ni latto debbo gonɗo yaasi da'ira silama kam fuu mo rayu muɗum mushrikat man huɓidinan alul kitabi kam deka julɗo te'ata se debbo julɗo no soggi konguɗi jabadi ha taabi'in en her luure majum amma ko o wi wal qawlul awwalu huwa rajihu konngol aranol ngol kangol latti nicugol mushrikat man ɗum wataniyat rewoɓe labbima amma alul kitab yahuda en ɓe nasara en ɓen kam dagiteego ɓe bako wari har nasti goɗɗo innama har dagago teego nasarani ko en ɓe yahuda en asli kam dagago ma kanjum latti cahi ɗum kam bana ko wi'e amma dagago man to woodi ko wari feƴƴotiri ɓe dagago nangam kitaba ɗum kekuman innama gam ella gotka ɗon cembitka wari dari yeeso dagago man ɗo foti ella man ka huwa ka faddo dagago ma masala to o teƴi debbo kitaba ɗum keejo man o nasarani keejo ɓe mbadan zurriya to ɓe mbadi zurriya ɓikkon maako man ɓe ƴimmoto ɓe kitaba ɗum ko en ɓe ƴimmoto ɓe nasara en to ka la chakka ɗum mahjour te a debbo wattan majum bo ɓikkon man lattoyto na julɓe ko la chakka teego man dagatako gam ɗum yottini zurriya maako o julɗo zurriya julɗo bo to dañama ni julɗo man noon debbo man ko o latti o kitaba ɗum keejo ko ɓiɓɓe kam julɓe e to ɗum yahoyan ɓiɓɓe man ɓo ɓe lattonaɓe julɓe ɓe pokkitoɓe nasta dina gorka kan ɗo ka fuɗɗugo ɗum dagatako ellawol nasiriɗingo julɓe man ngol ngol warangol daro less dagago te'ego debbo man ngol haɗa teego debbo man ko fe'i ɗum ɗuɗɗum baɗɗum ɓurder keejo wiyete baba issa ɗon no wara ɗo bamako mo nasarawo ɗo te'i debbo duwalajo dañiɓe baba yaw adial feƴƴi yawi mayina dadago luttidi ɓe ɓikkon ɗum mawniniɓe ɓe fuu ɓe nasara fuu ɓe nasti dina mission to oɗo wargo mako har ɗo o yitti o silman o nasti o silmi batte man na teego julɗo on o teeri ɓe debbo nasaranin keejo debbo nasaranin keejo man waɗi ɓi ko en ɗum nasara en to goɗɗo ɗon ƴeewa ɗum kam daganta ko mo te'a ewgo ɗum man foti latto to bana ha ummatore bana goɗɗo te'i nasaranin keejo man jooɗake ha nder julɓe o kanna lattago ɓikkon man kon lattoto kon mission hon kana ndego saɗan amma to goɗɗo on feri immi yeehi jooɗoyake caka maɓɓe te'i ɓiɗɗo maɓɓe to wondo wirnake dada luttiditta ɓe maɓɓe dada man bo la chakka imminan ɓe immoɗen nasara man noon ɓe immoto to kadi goɗɗo diga oɗon te'ani o andi to o wala kam ɓikkon kon ha ɓe lattoɓe julɓe ka waɗata oɗo kam dammugal ma maɓɓe ngol la chakka kanjum latti ɓurɗum oon noon baba issa man onde o sildi o ƴamam dagoto teego debbo nasaranin keejo na dagoto woodi cheikh ahmad ramadan misrade ɗon no jooɗo ha jammena ɗo les ha laccilatto muslimi africa ene o wari o fotootiri ɓe on man o wartiri ƴamol man dow on to lornan momi bo oɗo man o nda ƴissa mako nda ƴissa mako nda ƴissa mako min bo ko jaabino momi kam ƴamol man ko jaborino momi ngol faɓɓi awaɗon nde cheikh ahmad man o lorani ɗum ndadanda dagotomi ɗumano na ɓawo mi loran momi bo sike wayne o ndadandana ko cheikh ahmad wimo dagatako o wiyam na dada ma ko na dada ma ko waɗi ɓe nasara en
na kan ko on man mas'ala mako kan ko hore mako man do hollina mas'ala man taka dago na e kadi mahzur man o la chaka dara te ko dum dagi dum jota bana imam mai dan imam mari kina do wanya dum dum dagi dum kam amma yo imam wi dum kanya dum fasira way godum man o debbo redan harjul o maine wa uwe hakke uri je heferbe di pingel ko na no dum kayni dum wala tunkihu al-mushrikeen ta tayene mushrikeen en bo hatta yuminu habe rukina do kam mushrikeen man kam nastinan fu kenu go biddo debbo juldo tayena mo mushrikeejo kam do kam mushrikeejo man dagata ko latti ahlul kitab latina ahlul kitab fu debbo juldo kam nasata latti do na mushrik latti do na juldo hatta yuminu habe rukina wala abdun mu'minun khairun min mushrik jiyadu juldo buran tenugo kefero latido dimo wala wajabakum ko o wawkini on be sembe mako be jawdi mako ulaika yatuna ila an-nar bedo bedo yewnu har yite wallahu yatu ila al-jannati alla cendo godo yewnu har al-janna wal mawfirati yafu bi ibnihi bi dumay mu'min وَيُبَيِّنُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ وَدَوَّنْجِنَا نَيِّمْتَ آيَا جَمَاكُمْ لَأَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ بيلي بنغازي توبا تندر آيا جماكو حرم دكنوكو حرمين قو بيتي يمبتاء مشركات انوكو تينا مشركين ابو جياد قرآن مشركين جو جياد ابو قرآن مشركين جو دبو enun jeyado boto mumini joni o quran mushriki jo gorko wadgo muwazana hakkundeji ni iman be imaji ko inon ardin keji iman umpo ata ima foroy do imaji di lesti wa yasalunaka anil mahid allatin do wi de jamete har hayla فجمعته رياكيجي حيلة قل هو أذى ويد حيلة دم ترى دم هون إيجام دم إيجام قلت تردام هار حيلة من أو دم ترى دم هون نيد دل فأتزل النساء في المحيط منك تيرو بمن هار حيلة محيط من أو إما حيلة كان خور من بجميع wote kita maka wakati debbo don o notirbe maka dagi wad go her debbo man ko wono wade gona wala daga tako foti bo mahid man o latu dum isim o wi be jamete har nokkure de hayla wurtorto gal mudum de go ko wono kuwe go her mare nokkure man de to hayla don har mare noy wadete be rewbe man o wi be dum torra wakatire man de do luncite rewbe Allahu Akbar fata zilun nisa luncite rewbe fil mahyibi her hayla har zamanu hayla luncite wala bo luncite be fil mahyibi luncito don be har nokkure de hayla man iwata har mudum de to ngidi her ko luti de kam poti beltinoro don be ma to wondo mahyib man dum inde nokkure man de wala taqrabuhunna ta tabade har wakati zamanu mo be kaylata man taba de be hatta yatkurna ha be te be cheno taba de be badoro don be jima amma bada ko be walu da ko be mabbe no kana shahidum annabi sallallahu alaihi wasallam do waldo be aisha al halidun be hayla don do bi ite goto be suddare wore to kunufa be la takrabu kunna man taba de be man dum taba dore be hautugo be mabbe be weltinorago be nokkure de hayla iwata har mudum den hatta yatkurna ha to be cenake yatkurna arano o to be cenake yani idam timmi bawo timmugo idam bo fa iza tatahharna to be jiwake fa atuhunna min haythu amarakumullah garane be nokku Allah umri den yatkurna bawo don bo tatahharna yatkurna man o tahara latti do timmugo idam
bawo timmu goji jam bo fa iza ta tahharna to be cenake be jiwa ke bawo man kadi garanebe garanon be bo har nukku min haythu amarakumullah har nukku alla cen do umri ni kana to latta ki hayla timmi amma yiwa go wadai daga tako hautugo be be debbo sibawo yiwa go amma o lenciti hado wi ikrima be mujahid na be bi innan kofa adam yuhilluha li zawjiha walakin tatawadda o ikrima to be mujahid be tabi'in en be bi dago to hautugo be debbo man bawo taygo ijam amma o nanga de bonanga wada seno seno famaroba to madum yasi masabaji nay to imam abu hanifa de abu yusuf de muhammad tar ma ko do mawnira en har masaba imam abu hanifa ma to di jamman sai bawo di jamman bodam dodi no dam har debbo man balde sappo to al adama ko balde sappo no di jamman tai bawo balde sappo kan dago to lobi hautugo be ma ko yeso giwa amma to to yi amma ta yeso balde sappo daga ta ko sai to debbo yi wake walla bo waqti yadkhulu alaiha waqtu salati walla bo waqti julde nasa do debbo man amma subhana fi yaman to waqti nasti do debbo o hebay ndiyam o yiwi o tamake o juli tama mo yiman da tinan mo julgo tama mo yiman da tinan mo gori ko doka ko wondo o haylaide de balde sappo man do ko khususi ya masabahna fiya imma hayla man jodo balde sappo to balde sappo kam to o senake ko wondo o yiwaki bo dagi kawtal man dagi e to dum nakku dum balde sappo do bo nekka to wakkati julde wadi o tefi ndiyam ko o yiwo o julda go hebaata nden o tamake o juli do tama go mako daktinan do mo julde o daktinanan gori ko bo hawtugo be mako Mamadan fura maliki ya kam sai to yiwake. Na. Allahumma sinatu dum ne di sanne de de gol ko torro rake be maju. Do ka beron dakna. Na. Ngam sani torra. Na. Inna Allah yuhibbul tawabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah ceni do yidi tubobe. Na. So itu tobe her Allah ceni do. Na. O yidi bo seno tobe. Na. Seno tobe her dunubaji. Na. be tubu seno tobe har kala ko nyiddata fu nisaukum harthun lakum fatu harthakum annashi rewbe mon dum dum nukku awgo modon ikkon dum ngara sun zuriyaji modon ngara ne ndemri modon annashi tum ngikkon fu ay man ko ka jippi ngam ko fikino her madina man dum har lurugo al adaji ebo harbo ko yahuda en ajannobe andal har madina man chankiti mu her der madina man annabi sallallahu alaihi wasallam tawidu dum der andal ko jangal har yahuda en yahuda en be dum bi goddo to o warani debbo gal bawo o hippi mo wari mo wari do mako ingen man gelato to gel debbaye balejum her gite man do balel hen gite do jodata ko har nokku man to jodo to hasera